Bisimilla. Allo, Alkali, Alkali, tu es libre? A gentil, hein? Est-ce que vous m'entendez? Est-ce que vous m'entendez en bas là-bas? Oui, ok. Alkali, quand tu es prêt, hein? Chez moi ici, ça va. To moƴƴi. Min on ɗo, c'est bon. Sa woni prêt tun, hara on est parti. Lambawal, ça va? Ka ko Lambawel, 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 ouais. Eh, ko yette Balde. Balde, le Balde qui crée le problème aux gens dans les réseaux ici, là. J'ai une question à te poser. Comment Samori Touré? Samori Touré, oui, vas-y, pose ta question. Là, maintenant, je blague plus, hein. Quelqu'un qui vient, il ramasse de n'importe quoi ici, je te mute, je te mute pour une bonne fois, voilà. Donc, you are not joking. Tu viens, tu essaies de faire les hoo-ha, on t'envoie dans le monde de silence. Voilà. Donc, ta question, c'était quoi? Il y a un gars qui avait parlé de Samori, là. Il y a un gars qui avait dit il avait un truc à raconter par rapport à Samori, là. Vous, c'est-à-dire qu'il y a des gens, ils sont comme les abonnés à information. Vous consommez, mais vous ne digérez pas. C'est ça qui est mauvais. C'est pour ça que quand tu manges et puis tu digères pas, tu manges toujours, tu as toujours faim. Tu manges, tu manges, tu digères pas. Tu prends pas le temps de digérer. Ouais, Galsen, ça va? Ah, d'après ce que nous on a entendu, c'est qu'il a muré le gars, hein. D'après la tradition orale, parce qu'on n'a pas encore fait, on n'a pas encore déterré les os pour voir les os du gars. Voilà. Mais ce qu'on sait, c'est que d'après la version officielle, ok, envoie ta demande ou bien je t'envoie une demande. Donc, d'après ce qu'on sait officieusement, c'est qu'il a muré le gars et traditionnellement, il s'est reconnu. Parce qu'ils disent que dans son village là-bas, il sait pas vers, il y a quelque part là-bas où il y a un mur. Il y a quelque part là-bas où il y a un mur. Oui, le bruit, ouais. Désolé pour le bruit. Mais vous m'entendez quand même, non? Voilà, donc c'est ça. C'est-à-dire qu'il y a un mur chez eux là-bas. Ils disent que le mur là, c'était le mur où ils ont. Donc, il y a aujourd'hui, le gars était muré. Il était venu assister à l'exposition universelle. Et puis après, quand il est rentré, il a dit que oui, non, laisse tomber, que oui, tu peux rien contre les gens là. Parce que, en fait, ils l'ont blagué. Quand ils ont envoyé le fils de Samori, ils ont trompé Samori. Samori, c'était déjà, c'était Wassolonka, ça il faut le savoir. Maintenant, voilà ce que le fils de Samori a vu, l'exposition universelle à Paris. C'est ça qu'ils ont montré au fils de Samori. Ça, il y avait ça à Paris. Actuellement, il n'y en a plus ça aujourd'hui. Mais c'est ça qu'ils ont montré au fils de Samori. Quand lui, il a vu ça, il est rentré, il a dit à son père, non, laisse tomber, il ne faut plus faire la guerre. Après, Samori, apparemment, c'est à cause de ça, Samori a dit qu'il l'a trahi et puis il a éliminé le gars. Bon, voilà, c'est ça. Alkali, ça va? Oui, ça va, frère. Ok. Pipo, pourquoi tu es monté? Oui, j'ai une question à vous poser là, Lamine. Oui, c'est quoi? Va vite, parce que là, il y a Alkali qui est invité, quoi. Va vite, dis que... Voilà. Oui. Je ne connais pas trop concernant la mort de son fils là. On dit que celui, il a pris son fils, il l'a mis dans un mur. Ils ont fait un mur sur son fils. C'est ça qu'on a dit. Mais son fils là, c'était un Peul. Parce que sa mère, c'était Peul, mais Samori, c'est de Wassolon. Samori, c'est un Peul de Wassolon, mais son fils aussi, ça, Oui, oui, je sais. Sa mère, je pense que c'était une Peul de Fouta Djallon, un truc comme ça. Ari Samori ko J'ai entendu que il est en Hein? Oh non, Samori, Samori. J'ai entendu Samori qu'il est ari ko Wasolo. Ihi, ta Samori ko pullo Wasolo. Ɓeyngu makko ko yette sojo nu. Ah. Kanko tigi ko Tuure, kono andi Tuure on har jammoore karamokooɓe ɓen. Aha. Law har Tuure ko jammoore karamokooɓe, kono ko ɓe yette ba à l'origine. Tuure ɓen tigi tigi fof ko iwdi karamoko, parce que har ko ɓe yette ba. Aha. Kono ko pullo Wasolon, ko ɓe maninkaaɓe ɓay ɓe fooli, ɓe faala heɓde taarika, andi maninka, andi maninka Sigiri har ko ɗon porto ɓen jooɗi, ko kamɓe jooɗnooɗo. Ɓe mara taarika e nder Guinée, en fait. Ɓe mara roi jo hay fus, a yiyay roi Soso, a yiyay roi Landuman, a yiyay roi Naalu, a yiyay roi Kisi, a yiyay roi ɓe forestier ɓe. Kono maninka Guinée, ɓe mara taarika hay fus. Ko leñol fefinangol à partir de 1850. Jooni noon ɓe mara taarika, ɓe haɓɓiti ɓe récupéré Samori. Elle kamɓe combati Samori. Ko Sigiri ɓe iwri, ɓe ari ɓe combati Samori Kerouané. Samori dogi. Samori noon ɓe wonduno Buus, ko ɗum wonti o Koniyanke. Koniyanke à la base na leñol en fait. Ko hoɗuɓe ka ente Koniyan. Jooni Buus e maɓɓe har ko fulɓe Wasolon. Parce que Samori har ko pullo kono woɓɓe goo noon ko maccuɗo en fait. Tu vois non? Jooni noon ɓay to heɓi toon doole, ɓe haɓi nder toon, andi tun enen hawreji ɗi lannata. Jooni noon ɓay ɓe piiri nder toon, fulɓe Wasolon ɓen fecci pecce ɗiɗi. Groupe wontani mo, groupe wonti contre makko. O piiri noon, o piiri noon e fulɓe ɓe Wasolo toon, ɓay to o fooli ɓe. Kanko, ko on tuma si ɓe fefini ngol leñol Koniyanke, yani groupe jokkunooɓe mo, ɓe wondunooɓe e Samori, ɓe ko ɓe wonti o Koniyanke en fait. Ko iwɓe toon. Mais Buus e maɓɓe ko iwdi fulɓe Wasolon. Ko ɗum Koniyankeeɓe Buus a yii ɗum, sukudu mum wilita e moƴƴi. Koniyankeeɓe Buus a yii ɗum hara no foti, hara no laaɓa vrai. Sa yii ɓe annda enne ko fulɓe. Ko ful, non. Parce que ko ɓe jilli ha, ɓe jilli, ɓe Buus e maɓɓe iwdi mum ni ko fulɓe en fait. Ko wontuno ɓe Samori ko en fait. Parce que ɓayti o heɓi doole, ɓe feccino, fulɓe ɓen feccino concernant makko. Ɓe, groupe wonti contre makko, groupe wontidi e makko. Jooni wontunooɓe makko ɓen ɓayti ko Wasolonkaare nden ɓe wolta toon. Wasolonkaare nden no wawa maninka. Wiye ha wonti ko wonti hannde Koniyanke. Oui, Pipo, c'est bon? Ah, je ne parle pas votre langue là. Ok, mais qu'est-ce que tu... Ouais, mais t'as compris ce que j'ai dit, non? On dit qu'on a muré, il a muré son fils, c'est ce qui est dit officiellement, officieusement, parce qu'on n'a pas encore vu le corps. Mais on dit qu'il a pris son fils, il a mis dans un mur, il a mis le béton, quoi, il a muré son fils. Ah, ah, ok. Parce que son fils lui aurait dit d'arrêter la guerre. Ouais, contre les Européens. Voilà, parce que son fils est venu en 1880, en 1889, je crois, exposition universelle à Paris. Et son fils a vu ça là, la photo qui est derrière moi, c'est ça que son fils a vu. Il y avait les trucs tartariens. Les trucs tartariens, quand son fils a vu ça, il était dépassé. Il est rentré là-bas, il a dit à son père, non, laisse tomber. Ces gens-là, tu peux jamais gagner contre eux. Et non, son père maintenant était déçu apparemment et son père l'a muré, quoi. Mais c'était une tromperie parce que les trucs tartariens là, il n'y en a même plus aujourd'hui. Ça, il n'y en a plus ça aujourd'hui. Ouais, ils sont tous Ils ont effacé. Non, il y en a. Ils ont effacé ça aujourd'hui. Tu vois là, par exemple, avant c'était comme ça. C'est ça que le fils de Samori a vu. Maintenant, voilà comment ça est. Tu as vu maintenant, ils ont tout nettoyé. Mais son fils, c'est ça qu'il avait vu. des trucs comme ça. Tu vois, ça, c'est ça qui était le Aljanna avant. L'Égypte réelle, c'est même Europe là, c'était dedans. Ok, c'est bon. Oui, j'ai bien compris. Ok, merci à Ɗani mi haalno goɗɗum. A anndi siɓɓe Samori fof ko ka amen ɗa wan Sansour ɗa. Siɓɓe Samori? A karam ko makko no waali ɗo. Ok. Wan Sansour ka amen ɗon net. Andi Samori hari ko ndurooɓe, hari ko ndurooɓe à la base, yehi haa wonti ne'ooɓe na'i mbus, tawino ɓe ne'ayno na'i. Baaben Samori hari ko nantiri innde ko na'i ɗin, hari ko ɓurnooɗo marde na'i e nder Kerouané on, e nder zone Kerouané on. Hari ko baaben Samori ɓurnooɗo na'i. Ko ɓayɓe peldi gere on, ko ka amen ɗa ɓe arduno. Tuure on fof no ka amen ɗon wansa. Voilà, jooni noon ɓen Samori, andi Samori famille mum hari ɓe jillidi e ɓaleɓe ɓen seeɗa. Samori, ko ɗum famille makko on suuti sabu debbo. Soro makko, mi annda ko soro makko e si ko honɗum, jombuno debbo leƴƴi ɓaleeji ɗin. Jooni noon ɓayti fulɓe ɓen law hari jaɓata ɗum. Ɓe seri ndi quoi, ɓe yahi ɓe hoɗi, ɓe bakidi ɓaleɓe ɓen seeɗa. Kono hari continue heɓgo relation kamɓe e fulɓe ɓen, parce que Samori hay initiation makko genre sunninagol ngol ko fulɓe ɓen waɗi ɗum. Samori hari mo naɓidi e fulɓe, ha baabe makko hari kañum, hay ka tarikaaji ɓen e baabe makko hari seedata e fulɓe ɓen. Baabe makko on fof par no annda ko fulɓe en fait. Ko gebiɓe wa. Ina fi ɗum, ina fi. Ta wattani la fewndo ka gere o lannata ɗon. Baabe makko Afia, ko Afia innete noon, Afia Touré. Manta soro makko mi sikki ko Faabu innete noon. Faabu. Kono andi, kono ɓay ɓe faalama mo nangude. Da ɓay gere on perdi mawɓe amen ɗon non. A andi kanko tun won ɗon, kala mo ko jonko ɗon acci mo. An tamani ka ɓe inna o wiiro ɗum ko fenande, mo wallina wansan ka gaburu ɗon. Ok. Ah, hombo Samori? Samori net, ɓay gere on net, ɓay ɓe ari mbaɓɓugol mo karama ko jonni o jaɓali. Ko ɗon a karama ko jon acci mo, jokki mawɓe amen yay pita. Ɗum kadi ɓe wolantama. Kono ɓen ne ko Gabon o woni ka? No, Samori naɓano ɓe nangi mo, ɓe naɓi mo Gabon. Kono karamokojo makko on ina maninka ɓen ina o wiruno. Ah, ok, ɗum noon taarikaaji, mi annda andi maninka ɓen ko taali ɓe yettoma. Sa waɗana ɗum noon ko bettale, ɗum noon ko bettale. On karamokojo ɗon, on karamokojo no surra pita ɗon. Eyi, ɓe gayni feytinde Gine fof, billahi wallahi. Ɓe gayni feytinde men. Parce que ko taali tun ɓe yetto. Ala histoire, ala histoire réel hay fus, ko taali tun. Ko taali, histoire Gine ko taali. Mi woɓɓe maɓɓe ɗo, miɗo anndi ɗo woɓɓe maɓɓe si ɓe anndi inɗe leƴƴi ma ɗum a goɗo ngal. Ko ñande go o wuuli haa mi yeeto ma, wi mi o ɗo, o inni karamokojo, wi mi ko fenande. O inni wano on no, wi mi on no waali ka amen. Anndi Gine, a watta a ƴetti, sa ƴetti taarika leydi fof, a waɗi hoore gawlo, hoore griot, jeli. Ko jeli ɓen woni winde histoire Gine. Ko ɗum bonni Gine. Ko jeli ɓen. Non, kono anndi ko an anndini miɗo hay fii Samori on ɗo, hari min mi ndaaraali o ɗuma ɗo, woro waraare ɗo. Fii ka Samori ɗa, fii ka nene makko. Kono hari min mi an, Samori pullo Wasolon, kono ɓe haɓɓiti ɓe suuɗa e ɗum. Jooni noon ɓe inna wonde ko koniyanke, wonde ɓe inna ko sonenke, wonde ɓe inna ko malenke, wonde ɓe inna, hey, ɓe fefindaade. Kono ka ɓe fefindi wo ɓe tawa yuɓɓondirta. Parce que taarika makko on, sa ƴetti innde mawɓe Samori ɓen, ko fof ko fulɓe. Nene newɗo Samori, debbo newɗo Samori on ko Ñale o innete noon. Ñale. Anndi ɗum ko innde fulɓe noon. Ko debbo innteɗo Ñale newi mo haa o heɓi 16 ans, Samori. So, manta soro Samori ko Faabu. Anndi Samori hina innde makko nen, kanko ko Mammadu innete, ko Moodu. Samori ko firi ko le grand Mori. Anndi Mori ɓen law hari ko jannguɓe ɓe moƴƴi ɓen inneteno Mori, le Mori. No wawa haray ko karamokojo. Ko ɓen inneteno Mori. Mori ɗum ko ka, non ko ɗum, Samori ko ɓe karamoko. Voilà, jooni noon sa on ko mawningol. Ko ennugol kaka Mori ko, en fait, sa on no mari, ano yani Saara. Anndi Saara kaka ra on jippoto ɗon, ko ɗum firi Saara. Saara, sa inni noon Samori kaka Mori o woni ɗon. Jooni noon ko innde nden ko innde ko jammoore quoi, en fait. Ko giba soro makko mi sikki ɓe inna Samori. Le grand Mori, parce que har ko gandiɗuɓe moƴƴi noon. Kono Samori, ba makko ko Afia wiyeteno, mi sikki soro makko ko Faabu, ainsi de suite. Kono inde maɓɓe ne fof no annda en fait. Sa ndaari, mama makko ati, ɓurɗo kiɗɗo annda ɗon, arnoɗo ɗon on vers 1650, ko intenoɗo Amadou Ba. O heɓi ɓiɗɗo intenoɗo Umaru Ba. Ainsi de suite, ainsi de suite. A maninkaɓe kala ɓe annda. Ɓe waylu histoire makko. Kono hay ɗon tuma si maninka ala ɗon. O leñol maninka Guinée, ko ɓen woni o français ko inneten o envahisi Guinée. Ko o maninka en fait. Ko kamɓe aduno installé ka frontière Mali Guinée. Geɓal wontirgal Mali ngal inna Bambara. Bambara ko firi ko ɓe jokka diina. Geɓal wontirgal Guinée ngal ɓe ndi ɓe Malinke. Parce que Malinka hina inde leñol. Ko sa, ko nokkure. Voilà, jooni noon e nder Malinke on, Wasolon, Fulɓe Wasolon ɓen ko Malinke, Koniyanke ɓen ko Malinke, Jula ɓen ko Malinke, kono anndi ɓen fof no mari innde mum ɗen tigiri. Ayi. Kono Malinke tun hina innde leñol, anndi no wayno ɓenndira ɗo ni hannde Jalonke, Jalonke hina innde leñol, Jalonke ko hoɗɗo Jalon. Kono ko leñol, honɗum woni leñol maa ngol nder ton? Ko a Pullo maa, ko a Kisi maa, ko a Landuma, hein, hein? Ɓe innitori caye ɗen. Voilà, anndi no ɗum noon ko confusion. Parce que ɓay ɓe ari colonisugol, hari ko ɓe créa identité ji. Anndi law hari sa inni Malinke, sa inni Maninka, haray ɗa waawi wonde hara ko Julaajo wonɗa wolde fii mum. No waawi wonde ko Koniyankeejo wonɗa wolde fii mum, no waawi wonde ko Pullo Wasolo, no waawi wonde goɗɗum goo kadi. Sa inni Malinke, hina forcément koko inneten hannde Malinke ɗo. Parce que wano Kankan, anndi wonɓe ton ɓe Fulɓe iwruɓe Fuuta Tooro ari installike Kankan. Fulɓe Wasolon ɓen no Kankan. Fulɓe Fuuta Jalon ari Kankan. Ɗum fof hari no inne Maninka. Maninka fayda hari ko wowlowo tun haala Wasolon kaka kan. Koko inte haala. Ah, jaaɓe, jooni noon ɓe ƴetti ɗum ɗo waɗi identité. Voilà, jooni noon ɓe ƴetti ɗum noon fii no ɓe contrôlira leydi, ɓe ƴetti noon ɓe watti innde leñol fii no ɓe rassemblira yimɓe ɓen ɓaawo maɓɓe. Mais sina ɗum ko leñol fefindangol. Leƴƴi bus fefindama ɓooyaali. Anndi koko ɓenta anglais naati, français naati, allemand naati. Ɗum fof ko ɓaleeɓe ɗum wonno. Hina portoɓe de. Hina portoɓe. Sa yi armée ji ɗin, a tawa e nder wuluure nden ko portojo gooto yiyata toon. On noon armée wuluure ɓe howtano ko indépendance heɓi. Donc ɓen ko ɓen jotti ɗon, ko ɓen jotti ɗon, itti conci mum soori ɗin, wonti leƴƴi. Ko ɗum haa hannde ɓe mari on culture guerre, on culture armée. Sa ndaari Maninka ɓen tigi tigiri ko yimɓe gerente. Hina yimɓe jam, ko yimɓe pinka. Parce que ko ɗum ko iwdi ɗum. Voilà. Jooni noon awa, jooni sabu présenté ɗo jama on, ɓe wonɓe ley ga ɓe anndama. Ok, ɓe anndammi ɗo. Yeeto ɓe innde am ko mi heɓa mi filmira. Jooni mi jonnete haala kan goy, après expliquana ɓe. O, ɓe mawɓe men ɗo, ɓe ɗo, lan sikkude har ko sukaaɓe sa, parce que ka yi photo ma profil, a sikkay ko suka mo 25 ans. Kono ɓen ni mon ɗo. Jooni ɓe ɗo musiɓɓe men, ko ɓe Fuuta Jalon installoriɓe côté Sierra Leone on. Jooni noon ko ɓe expliquana en ɗo relation hakkunde haala Pular e Allemand on. Sikku ɗon jentila moƴƴi noon, jentiɓe moƴƴi. Ɗo hannde ko fii haala Pular e Allemand, e haala Allemand kan, ko honɗum woni relation ji ɗi. Jooni ɓe expliquana en ɗum ɗo, jooni après, wano si tawi wonɓe Allemagne no ga, si tawi ɗon faala interagisude, ɗo waawi waɗude demande après. Kono ɓe waɗa d'abord résumé, ɓe présente, et puis ɓe wanna exposé un peu relation hakkunde haala Pular ngal e haala Allemand ngal. Si ɓe gaynoyi noon, après si goɗɗo no faala intervenir, surtout wontirɓe Allemand ɓen, nanooɓe almare nden seeɗa, haray vous êtes les bienvenus. Parce que mi tigi mi annda, mi faama Allemand on. Jooni haray mi jonni on haala kam, mawɓe, on jaaraama. Ah, on jaaraama de, mi salmini on Fulɓe. Fulɓe. Woɓɓe ni ko noon faalira jooni. Mi yetti on. Mi salmini on salminaangu Islam. Ah, min mi arno e ndi leydi ɗo, innde an tigiri min ko mi heɓa, mi femba. Nenan ben an ko Amadou Ba min mi innete. Min ko Piita woni ka amen. Ko ɗon mawɓe an iwi, kono nene an ina Pullo Fuuta ko Temene Lione on. So a anndi Pular ko min janngi kon, e ko mi anndi kon, menen min piya si min nani. Min tinndina kadi mi wondi e mawɓe ɓen duuɓi 14, tawi ko min e ben an tun. Mi mawɗo non e pay ko wondi haa ñande go a tawa wattan na ila ɓe wonino gootum. A anndata, min e ben an ko min sakkitiri. Sakkitiri ko ɓe innatano lan Amadou, ko ɓe innayno lan mon ami. Tawi min woni gooto. To jooni noon min mi wonno ɗo, mi ari ɗo, ñande mi arno, mi hewti Alman ɗo, ndiyan no saaƴude. Jaangol no waɗi sifa mum alaa. Miɗo dari nokku goo, debbo noddimmi ɗon, gollanayɗo gouvernement on, mo yodde linɓe ɓen, tawi mo landaade yimɓe ɓen, mo beka maɓɓe. Ko ɗon o wowli almarre wootere. Ɓay o wowli almarre nde mi jaabitii mo Pulaar. Mi lanndii mo ɗon non e English yo ko honto nani Pulaar. Ɗum ko e nder 1 minute ɗum ɗo fof waɗi. Hino mi jonna on. Miɗo dari, ndiyan no saaƴude, jaangol no arde. Deuxième jour, Allemand. Min yewti gore debbo, min lanndi. Jooni non ko yawgol non, ko mi werneto ɗon, ko ɗon o lanndi mi. Wo wohnst du? Wo wohnst du? Si a itti V on, a waɗi K on, ko honno woniri? Ko honto hoɗɗaa? Ko honto wonɗaa? Pulaar mi jaabii mo. Ko ɗon nde ñande net, min mi fuɗɗi anndude goɗɗum. No o yeetorno lan ɗum, mi annditi net ko mawɓe am, ben an tigi yeetinoo mi fii Porto. Ko ɗon nde ñande net. Jooni, na en woɗɗita. Pullo. Tanum Lele, siɗa ley ga, ko ɓe mawɓe ɗo ko wontirɓe Allemagne. Jooni noon ɓe wolna en relation ji hakkunde Pular e Allemand. Ono wonɓe ley ga ɓen tapote, s'il vous plaît. So wawi adde petit fleur o adde on, et puis partage on live on, quoi. Ça peut être très important pour nous. Voilà. Jooni ɓene heɗi on. Eyna. No owa, Allemand, nowa, Pullo, nowru. Baat, waare. Dehalt, deande. Amara transition, goɗɗum ngo ala. Haare, kamɓe ɓen hoore, enen ɗe hoore nden. Enen si ko ɗiɗo booti hoore nden, ɓe inna, ɓe koɓɓi, ko ɗum Almanjo innata hoore Kopf. Ko si ɗiɗo, wi hammun sawke Kopf, ɓe wolay ɗum kadi. Bunkondirgol ɗum no ko gootum ɗum, haa hannde kan ɗon no ɗon. Tanum Lele, ɓeɗo ko invité ɓe fii wolangol en fii relation hakkunde Pular e Allemand. Nana siɗa jentira. O anndi yo no sabo, sabo, sabo. Haare ko sukundu. En fof ɗen anndi. Hoore nden nden ko Kopf. Haare e hoore ko hoore nden. Allemand kamɓe woni dow ko ɓe waɗi. Kopf non ɗum ɗon ko hoore nden. Si Pullo koɓɓi ko on ɗum. Ko ko'e ɗiɗi bootondiri. Way haray on koɓɓi, haray wano gayni baali si ɗi koɓɓi. Ha, ɗi koɓɓude. Haray, voilà. Ma ɗi bootude. Ɗi koɓɓodirke. Voilà. Aha. Bon, ɗum no woodi. E Allemand. Der Hals. Alaa no wi'irta ɗum haray na daande. Halt le ko daande. Gite ɗen, si ɓe inni Almanjo, Augen, ɗum ko yitere nden. Kono ka ndaarugol, ko haala Pular kamɓe ne taw. Gucken. A anndi a si a jentoy ko mo a nanay ku gite ɗen nder ton. Geste hun. Hun ko gertogal, gerto kun. Ɗum le a ittata, ges ɗum koko gertogal ñaamata. Hun ko gertogal ngal tigiri. Geste hun. So anndi ko haalaaji ɗiɗi jilla e Pular, ko nantani. Wano hino ɗo limen ngoni. Hino jeet at, yet at, jooni jeeɗiɗi, yet noin, jeetati jeenayi, yet noina. A nana hay haala kan annda ko yeeyaynooɗo wonno jinndude. Wowloowo nun. Hino ɗo o wallinira. Yet at, yet noin. A nanay. Inne jeetati. Kono ɓay si haala sansike seeɗa, ɗum on sansike Fulɓe yedday. Mi haalanno Fulɓe Dortmund ɗo, ɓe inni mi fenay woni. A faami? So mo faalaɗo ko landa, ko ɗumanaade ɗo wo, ko faalaɗo annde goɗɗum ngo nder to wo, no waawi lan noon landaade goɗɗum wono no yewtirten noon kadi. Est-ce que no woodi ka limoore ni? No woodi ka limoore ko foppondiri e Pulaar, ka limoore ni? Ka limoore ɗum annana ka jeetati, jeenayi. Noon, ko ɗum woni ɗuma. Kono anndi pullo on, so nani, so ɗuma, si préfixe on alaa nder ton, o nanoyta suffixe on. Pullo ɗe mari ka, ɗe mari on problème. Jeenayi, way. Pullo fof no mari. Anndi nayi, nayi, way, jeenayi, way. No, neun, neun. Ine noon jeenayi, a nani? Was heißt Fenster in Fula? Hino ɗo, ɗa anndi hay pullo no hiwrota noon, ina Pulaar noon, ɗum ko haala Hindu. Ko wano honno? A in, kono inata ina a jaaraama. Jai Ram, it's simple. Ko Jai Rama. Anndi Rama ko divinité hindoue. Ram. Ko ɗum noon, a Jai Ram, a Jai Ram, a yetti Ram. Ɗum ko Allah on baawɗo. Way, way. Rama, way. Way. Anndi noon ene hindoue ɓen, mi expliqué vidéo an goo wano ene hindoue ɓen. Hay ko ko ɓe nata anndi, ko ko ɓe nata le Bodhi Dharma. Anndi ko ɓe nata Kundalini, Kundalini. Bodhi Dharma on. Ni, anndi Kundalini ko firi ko Kundalini, ka Kundali ɗon. Anndi ɓe na ko boldi, bolum kun, ay kam waɗɗo ka image ɗo. Ko ɓe na Kundalini, anndi ka boddi ni woni ka ley ɓaawo ɗon. Anndi boɓi ɗi nen boɓi, ko bo on ka boɓi. Ka sur ɓi on, si nama e Pulaar ɓi, ko ka bo on iwri. Bobo on inen bobo, boddi inen boddi. Anndi ko bo on ndi mbo. Jooni noon kamɓe ɓe inna boodi. Boodi ko mboddi ndin nde yiite, ko yiite colonne vertébrale on, ko ɓe innata le feu du serpent. Ko fuɗɗata e ley neɗɗo on ko. Kono anndi mawɓe men ɓe si ɓe jooɗaade ɓe feppinay ɓaawo ngo. Ɓe nayi neɗɗo makko ɓaa ko e jooɗoro noon quoi, anndi hara ɓaawo ngo no feewi, ɓe yiɗaa turotooɗo. Ko ɓe nayi ko e jooɗo normal. Ayi. Ɗa anndi ɗum hay énergie on yahay. Voilà, énergie on, exactement. Parce que si énergie on huɓɓi, par exemple, a feewa, hino waawi jonnude accident ko ɓe innata cérébral. Lancay ɓaawo ngon quoi, a wonay handicapé. Jooni noon, enen e Inde, inɗe men ɗe wano sa ƴetti Tumani, kamɓe ɓe inna ton Atman. Wano Osman, anndi ko Tumani on, ko o Tuman. Ko o Tumani, Tumani, Sangare, Sangare, o Sankare, Sankara. Innde ɓurɗo janngude e nder histoire en ɗon ko Sankara, ko Adi Sankara o innete. Jooni noon hiɓe mari ton Sangara, ɓe mari ton Sidi, les Sidi, wano Sidibe, Sidiɓe ɓe. En fait, ɓe mari surtout ɓe ɓenteɓe Wasolonka e inɗe men kiɗɗe ɗen. Anndi wano Sangareji, wano Sangare en, Tumani en, ɗen ko inɗe men kiɗɗe. Ɗen inɗe kiɗɗe ɗon hino relationni kañum e Inde moƴƴi non. Ɗi ɗon, ɗi Eyi, kono anndi Fulɓe ɓen ko ka acceptande Islam ɗa, ɗum inɗe ɗen sansi. A anndi kono hay ɗe inɗe ɗe inten ɗo ko inɗe Arabu, en fait, buse majje ko Pular en réalité. Ko woni, ko suffixe on ɓe ɓeytata, ɓe arabisa. Anndi no sani a latinisay ɗo mo, sa ƴetti ɗo Tuman, wonti Toma. Ko ɗum woni Osman. Ottoman, sa nani Empire Ottoman, Ottoman ko Tuman. Ko Tuman on wonti o Tuman. Wonti Thomas en français. Sa ƴetti ɗo Alain, Alain ko Ala. Kaan on ko lanɗo, ɗum ɗon ko. Sa ƴetti wano en allemand, si ɓe inni Lander, Lander, lan on ko suffixe Pular on. Ko lanɗo, lanɗo, lan on ko fii leydi ndi. Eyi, a sabbo noon mi lanno, mi jogo ma ɗon, ko ɗon tigi mi faamna. Ɗa anndi hollaande Pular? Hollaande, oui, oui, hollaande ko ɓenta ɗum ko comme vallée. Eyi, ko ɗum no Hochland, Dutch. Ɗaggal ko Dachhalle, ɗum ɗon ko haa hannde no waali. Ko accent ɗum. Honɗum dakkal? Ɗaggal ko Dachhalle, haa jooni. Ɗaggal, ɗaggal, Dachhalle, oui, ɗaggal, ouais. Haa jooni ko ɗon ɓe noddirta ngal. Eyi. Dachhalle, a ƴaway ɗo. Ɗaggal ka men a ƴaway le. Hochland. Hein? Ɗum fof no toon. Hollaande. Janto de. Ono ɓe roi e Allemagne. Almanjo on. Inna nagge ngen ku, ku. Inna naggu, a faami? Te préfixe on ala, pullo faamata. Voilà, ko ɗum waɗi si tawi fewndo ilan darani on ɗuma ɗon, fii e waw senndindirde karfeeje pular ɗen, annden ko ɗum woni suffixe, ko ɗum woni préfixe, ko ɗum woni, voilà, racine. Racine de mot. Parce que ɗum ɗon en anndaa ɗum. Sa yiɗi yuɓe ka hakkunde ɓami ɓen on, a yangoto. Jooni noon, kono ɓeynirta Dieu en allemand? Kono ɓeynirta Allah e nder allemand? Hein? Allah ni, Dieu e nder allemand. Ɓaawo ɗo noon? Non, allemand on fewndo ɗo, allemand on kono ɓeynirta Dieu? Gott. Anndi noon, Gott ko e gooto iwi. Non, gooto. Gott ko gooto, ko e néerlandais on gooto. Ko ɗum waɗi Gott. Gott on, en fait, ko sifaare Allah, na innde Allah nden tigiri. Ko innugol ko gooto. Anndi néerlandais on, mi anndaa si ko néerlandais on ati allemand on ou pas, mi sikki ko néerlandais on. Anndi ko ɓe wonno Scandinave ɓe ɓen. Wontirɓe au nord, ka anndi o dieu Thor, anndi Thor on, ko ɗon jonni o Fuuta Tooro, ko ɗon jonni o Tooro. Jooni noon, ɗa anndi to on noon ko Allemagne ɗo, ko Allah Allemagne noon. To, hi, ah, ok, ko on firi Anndi huɗin kadi pullo huɗoto, huɗen. Ko Allah Allemagne hari ko hoore nagge. Ah, honno ko on wuden? Hoore nagge mawɗo. Fulɓe woni annda. Haalnaaɓe ɗo tun iwɓe ka lekku, hakkunde ɓami ɗo, ɓe fuɗɗoyni, "Eh, grand ɗum ɗo nani." Ko hoore nagge, huɗin ko hoore nagge. Fenster, mbela mbal, woni fenster, real fula. Window, we don't have the word window. Not mbela mbal, en kono de. Ano bullonata ɗuma. Honno? Fenêtre. Fenêtre, fenêtre. Ñeggiti? No mi annda, mi annda honno innere. Ñeggiti no haɗa anndi. No anndi. So a anndi huɗi noon, ko alma. Sa huɗoto pullo kadi ko ɗon. Huɗe, huɗo ɗen. Huɗin, a nani? On alma wiyata wi'u? Ha? On alma wiyata wi'u, wi'u. Window? Wi'u, wi'u, wi'u. Wi'u? Za. Ah, ok. Parce que wano ko anglais. Ɓe mari haal, ɓe mari haal, hara ɗum ko son, hara ko son. Anndi wano, sa ƴetti ka anglais, anglais si wi'i will. Will, anndi ko wi il. Wi ko wi il. Anndi en français si ɓe inni il ou elle. Il ou elle, il ou elle, ko elle, ko la divinité elle. On dieu non elle ɗon, ko ɗum jonni Allah. Ko elle on jonni Allah. Jooni noon elle har no nodde il, no nodde kadi elle. Enen noon, mama men ɓe inna kon iwdi ilo. Yirlaaɓe ɓen, ɓe inna ko ɓe iwdi ilo. Anndi ɗon ko ɗum woni en français, il ou elle. Elohim. Il ou elle, en fait, ko innde divinité gooto on, innde Allah. Ko ɗum waɗa troisième personne de l'indicatif, ɓe inna il ou elle. So, jooni a anndiɗa fii ka ley Hollande. Ɗa anndi no ɓe innata berɗe? Berɗe, na jenti. Jento dey, jento moƴƴa. Berɗe ɗen, si a wowlin e alman, no wayi wa aljanna, Friedhof. A nani Friedhof o? Jooni noon, ka surrugol goɗɗo, Beerdigung. Ah, bury. Anndi en anglais ɓe Beerdigung woni surrugol ngol. Anndi en anglais ɓe na to bury, to bury, bury, bury. Anndi ko surrugol en anglais. Aɗa kadi ɓe na berɗugol. Beerdigung, bury in ɗum. Erde ko leydi, pullo ina iren. Eren, erde, alman. Ɗum fof ko ka leydi yahata. Ɗa anndi pempal ko haa jooni ko pempal alman innata? Pempal. Aha. Ngal ɗon sansak. Ah, pempal de ko honɗum? Pempal. A jento noon pulaar sattungal. Haa jooni ngal e alman. Alman inna, pullo ina mo rawniri wa kalaleeru. Alman inna weiß wie Kalkleiste. Ko kalaleeru woturu ndun. Ah, Kleiste. Kalkleiste. Ouais. Anndi ko ton, ko tonalité on change en fait. Sa ƴetti Ko anndi allemand o modifiama cinq fois. Ok. Si langue no modifiama, ina ala purification. Aha, aha. Cinq fois min ko mon ɗo ko mi nani. Maintenant on écrit ça chiffre fart avec trois F. SCHEFF, c'est chiffre. Ben si tu veux, ɗum anda gongo woni fart on joni a waɗa trois F. Andi langue on sansi. Eyi, eyi, eyi. No, haalaji ɗi hay français on go évolue. Hay français on évolue moƴƴi. Ah, kono noon si évolue no wano men ni en faamoyta fulɓe buy faamta e ko mi yettima. Hono ɓeynirta memminagol ma ɗum dillugol ni e allemand? Andi wano en anglais ɓe nan Wano inno, yum inno ya immo ni. Wano en anglais andi ɓe nayi wano move, to move. Ya, ah, ok. Bewegung. Honno? Bewegung. Ok, Bewegung. Ok. Kono hani sa fokkiti nokku goo, ɓeyna laawol, langowol, langoweg, laawol juutungol. Oui. A jentoto ɗon. Ɓeyna weiter, ɓeyna weiter, woɗɗi, woɗɗa, woɗɗi. To andi ko V on waɗi pullo on e almanjo on woni compliqué. Min mi yahano l'école, mi andi andi W ka haala men ɓe watta ɗum kamɓe V. W, sa ƴetti ɓe, e on e haala men ɓe watta ɗum P. Eyi, ko ɗum. Joni noon, andi mburuwal, mburuwal e allemand, mburuwal ko Brot. Ko bireediwal. Ko laaɓugal pos. Ehi, en anglais ko bread ɓeynata. Eyi, kono noon allemand noon ina Brot. A nana mburuwal ngal. Eyi. Andi wano sa ƴetti move, move e muɗugol. Sa ƴetti muɗugol e muurugol. Sa ƴetti muurugol, muɗugol e muusugol. Sifa ɗum fof on muuɗon, ko ɗum woni o move. Woni o moudre en français. Sa inni moudre en français, sa inni move en anglais. Hein? Ko le même move. Ko le même move, ko sens on ko gooto. Kono andi ko inɗa kon yimɓe ɓen e pular, ɓe sendindira ko ɗum woni suffixe, ko ɗum woni préfixe. Ɓe nanata pulon sa yetti. Sa itti suffixe on, a itti ka muɗugol, a hetti racine on, racine mu on, a faami ko ɗum firi mu on. A anday que, en fait, sa ƴetti on mu ka pular, ko ɗum woni on move ka anglais. Ah, kono andi no leñowol sansirta noon, yimɓe men ɓen no wawi wa si enen piiji goo ton en nanta ɗi. En alaa janngude haala men kan en vrai, c'est ça le problème. Parce que en alaa janngude racine haala kan. Anndi haala pular no wayi wa haala arabu. C'est-à-dire que Jooni paykun, si a pullo yiɗa, si pullo yiɗa ɓikkun, hara kun nayli ɗi. O yii kun tun hara ɓe faala kun wikkaade, kono ɓe lanndorta. Hara ɓe faala mo wikkaade? Eey, ɓe faala ɓe wikkaade. Bobo hara ɓe yiɗa. Ah, hara ko Abbo mi walle ta mi ange. Ɓe lanndo ko mo jeyngel ɓinngel. Eh? Ɓe na ngel ɓinngel. Eh, ɓinngel, way, way. Eh, ɓinngel no haa jooni ko bobo e alma. Ah, ɓinngel? Ɓinngel. Belel. Belerru. Bayne ko gootal. Mayne bayne. Mayen belen. Ko gootum. Ɗum ko koyngal. Ah, donc almanɓe ɓen ko enen wujji pular on ne. Ko enen woni wakkilaki. Aɗa mara ko ɓeyda. Ina ɗo, ina question ji ɗiɗon taw. Ko siɗa anndi an, aɗa waawi faami alman? Ya, miɗo faami alman dey. Voilà. Ko woni yewtude kon ɗo fof no nanndi goy, ko goɗɗum ɗum anndi haalaaji ɗin fayda sa darti. Ko ɓuri ko Ko combien de temps waɗɗa alman ñan? E no yaade duuɓi 10 jooni nani. Ok, donc sa faami, si aɗa waawi ɓeyde, anndi, voilà, sa ɓeytude. Waɗan ɓeyditande si mo anndi. So anndi belleru ɗum, belleru ɗum ko belleru ɗum haa jooni, koyngal ngal fof mayn ɓayni. Kamɓe ko wooturu. Mayn ɓayni. Mayn ɓayni. Ɗa anndi paɗal, Paɗal ni. Pantoffel. Ko paɗal e allemand. Pantoffel. Pantoffel. Ɗum ko paɗal suudu. Ok. Min gila mi annduno ɗum ngo mi haali lekkol hannde kadi. Tawi mi faami. Ok. Boɗowol, boɗowol, ɗa wala, mi waɗi ko ɓeytata ou pas? Gra, on salminaama, la ɗo témoigne gol ɗo ma fiw gootum. Anndi grand Lamine, si sa rappelike, anndi grand jogo arno ɗo ɗe balɗe wonɗo Allemagne. O enni wo Pulaar e Allemagne fof ko gootum. A rappelike grand jogo? Asena, ko oɗo ni, ko kanko ni, ko alkali. Ah, ok. Fof ko gootum. Min kadi un jour ga Italie, tawi lan e hôpital quoi, lan heli, lan waali e hôpital. Ko ente ɗon Bari, Foggia. Mawɗo portojo no heli, kanko e ɓiɗɗo makko on ɓe ari, ɓe ari ɗon wallugol mawɗo on fii no mo ñaamira quoi. Jinku inni, "Baaba, immo yara." Après o mi doga, si mi helaano mi doga ene woni hôpital toon, billahi. O inni mawɗo on, "Immo yara, baaba." Mi huli mawɗo. Min, "Accu ko haala an kan ni mawɗo." Kono mi anta italien, billahi. Mi huli koy. Haa jooni ko italien woni e wolde? Eh? Ɗe ko italien woni e wolde? Ko italien, kono ko anndi ɗe balɗe, a wanno ɗuma quoi, inɗa ko inte ɗon parti Bari quoi, e nder Italie quoi. Province de Bari, province de Bari. Exactement. On to woniri. Ko ɗon ko, anndi noon hoɗuɓe province de Bari ɓen ko les Puli ɓe nete, les Puli, les Puli. Hakkunde Yalla grand ne, haa jooni ɗum no ngaddi langoy. O inni baaba makko mawɗo on, "Baaba, immo yara." Après mi doga goy, ɓay tun lan heli. Mi helaano mi dogayno mi yatta nder hôpital to, billahi. Ok. Haa jooni ɗum no ngaddi lan. Ay, goɗɗo no wii ley ga, wo Leyland. Leyland. Leyland no woodi haa jooni, ley Hollande. No woodi, ɓenngel no woodi, ɓinngel no woodi. Haa jooni ɗin haalaaji no woodi. Beten, beloɗen, liigen, liilen, wallin, wallin, dren, ndertan, drene. Ha, oui. Mi haalanno fulɓe Dortmund ɗo, ɓe ni grand on feeti, wi mi yegi ñande ko mi yiɗa e nanay ko mi nanta ko. Ha, oui. A faami? Jooni, a waawi innde alman popo, ɗum ko boɓi. Kono a waawata innde ɗum quand même popo, ne? Na, ɗum a heɓi problème. Nden hoyre ɗon no haa jooni. Anndi ko inneten suwugol ngol, kamɓe ko ɗum woni laccol ngol. Ah, kam, ah, laccol ngol. Wayliti, mi yejjo ma piiji goo toon ɗi wayliti few. Ok, eyo, sa inni almanjo. Sa, mawɓe on jaaraama. Mi, on jaaraama, mi salmini on hakke lan hakke. Ɓaa mi anndaa ɓee ɗoo, mi tawi yo mi ƴaw, e mi tawe e yewtore nde. Mi anndaa ɓe fof, hara mi salmini on ba, nanii ɗon yewta ɗoo, e mi anndi onon ɗoo ko onon woni taakam ɓen e nder ndi leydi ɗoo. Hara min kadi, mi ara mi waɗani yeeso mon, min ƴummino yeeso mon, parce que ko menen kadi ko min Almaañi ɗoo min woni, mi nanii ɗo maaka ɗoo, wallahi min mi ar mi weltanoo, mi anndaa on few. Mi anndaa on few, mi yi'aali on few. Mi waɗi ɗo duuɓi 10. Min welti si siɗɗo amen ari ɗo, o weltanike men mo jentaade men kadi. Miɗo welti, mi yi'i on, mi respecti on parce que mi anndi onon kadi on neeɓi e ndi leydi ɗo, on anndi ko honno piiji ɗi yaarata ɗo. Ko ɗum waɗi sugu mon en ko duwaaɓe heɗeede. Kono heɗere fii no faamira, fii no nafira. Wonaa yo ɓe heɗo on tun, na? Min yawo ha maîtrise langue allemand, ya sama kadi. E no mi yiiri ɓe ni, c'est les vétérans, ɓee ɗoo. Ɓee ɗoo, sa wondi e maɓɓe, a heɓay information Allemagne. Haray ko ɗum waɗi mi inni mi ar mi salmina on ɗo, ko Kinndi mi wiyetee, ko Cologne ɗo mi woni. Haray on salminaama, mi weltanike on. Mi lanndo kadi faa hin tawi hiɗon Allemagne ɗo, haa ni ka hiɗon ka men, ka ko honto woni ɗon fen ɗo? Min miɗo ɗo, miɗo Dortmund, ɗum woni ko mi ɗuutta jinndude. Ko honno woni enen en yiidaali ɓaa mi yi'aali on onon ɗo haa hannde? Ko ɓay min ko wonduno ɗo, ko min e Nigérien e Jamaïcain wonduno. Ɗum ɗon noon jooni on ninsitii ɗum ka on ninsitaali? Mi ninsitaali de. Ɓay mi perdano culture an, Pulaar ko mi haa ekkitino kon ko ɗum woni wolde hannde. Pulaaku. Non, non, on nisiti ko wonduno ɗon e maɓɓe kon, on waawaali huɓindaade enen ɓeynguure nden, ka on nisitaali? Mi nisitaali, mi ɓurtu heɓude hakkil. Ɓay sa wondi wondugol e ɓeya, wondugol e janano on e battane ɓaawo e yimɓe men ɓen. O anndi ɗo Modi Kindi, o anndi ɗo Modi Kindi ko wona anndi ɓe hollude en relation hakkunde haala alman e haala pular. C'est-à-dire que, en fait, haala alman ko ɗum mi woni e wolde ɗo, woɓɓe goo ina lan feeti. Jaka yo, meɗen mari mawɓe feetunooɓe avant min kadi mi feetude. Kamɓe kadi har jaka ɓe wolino fii ɗum ɗo. Ɓe haala kan hino jogodiri, haala alman e haala pular no jogodiri en réalité. E haala français men, e haala italien men. C'est-à-dire que haala pular hari ko ɗum wolte Europe ɗo law. Ɗi haalaaji ɗo anndi ɓe woli ɗo wo almare nden sanzama laabi tati. Français on kan no annda sanzama laabi bus. Anglais nden kadi sanzama laabi bus. Kono son faami ko ɓe woni expliquer ɗo kon, ɗum ɗo ko jannguɓe anthrolinguistique ɓe waawi faamude ɗum. Parce que ɓe expliqué woni, en fait, moji alman ɗin, harfeeje ɗen, expression ji ɗin, expression ji alman ɗin, a taway ko pular en réalité, ko won tun, kono Ko ɗum waɗi mi naati goy, mi nani ɓe maaka, ko ɗum welimmi mi naati, ko ɗum welimmi mi naati. Voilà. Jooni miɗo heɗaade quoi, inchallahu. Ko weltangol ɓe. Haray on jaaraama. Merci. Jooni ɗo min projet am, min projet am ko mi faala ko winndugol PDF, résumé ko annda kon, parce que yimɓe bus woɓɓe ara inna kañum ko Italie wontiri, no yii correspondance haala pular e italien. Woɓɓe goo e min on français on lan anndi, la maîtrise haala français seeɗa. Donc mi yii correspondance ji bus, kañum e anglais on, e français on. Kono allemand on, min mi maîtrisa. Jooni no ɓe ɗo addani men ɗo dungal e wakkande piiji, ko correspondi hakkunde pular e allemand. Jooni anndi, ɗum ɗo fof ko fii no anndiren histoire men on quoi. Voilà. Ok. Kala haala ka nanɗa e pular, hara ko haala pular, hara ka nanndi e allemand, ta ɗaɓɓu nantinano, ko ɗum tigi o wowli. Ko annduɗa e pular ko net o wowli. Ina ya ɗaɓɓitu goɗɗo. Mi adda noon kadi, hay mi jooɗuno, mi winnuno goɗɗo e ɗum neeɓi, kono mi tawno mi lancu. Way piiji goo, siɗi no waywa mango, si ƴoƴaali a waawataa ɗe ƴakkirde. Mi tawno hewtaali aray moƴƴaali. Sa winndi piiji goo, ɓe yana e leñol ngol. Ouais. Ko ɗum waɗi mi seekituno fof, ina nde wootere. Ah oui? Jooni, ino ɗo. Onon, monsieur Kinni, ko honno ɗo innetee? Ɗum ɗo. Ɗin ɗon ko kolli nayi non. Mi anndi e alman, wooturu. Ein Finger. Wooturu ndun ko ɗum? Ein. Finger. Honɗum woni ɗum ɗo? Ɗum ɗo, no, ɗum ɗo. Nagel. Ko feɗaango, ko feɗaango. Fenganangal. Feɗaango, a nanii ngo? Fenganangal. Fenga, ɗum ko kolli ɗin. Nangal. Ah, mawɓe. Oro. Feɗaango, peɗaali. Pengol. Anndi ko jogorɗo. Fenga, naali. A nani? Kono anndi, si woni, si haala ka ruulike, fulɓe buy faamata ko ɓe anndi. Anndi P, anndi ko ɗum ka correspondance linguistique, ɓen nayi P est égal à F. Ah, ina ɗo, baka ken ken, bakantan ken, bakanten, allemand. Ɓe mawɓe waray lan quoi. Mawɓe, jooni la numéro mo on. Ok, Kindi. Nani fi Allah. Ɗo jooni on connecte, on abonne to e maɓɓe, après correct. I, jooni ɓe jooni Lamin, hay ammi, Lamin. Onon tigi ɓe ɗo. On abonne, son abonné ke ɗo e maɓɓe, o windanay ɓe. Mi abonne to e non, anndi koy taɓe, mi ronku hendagol ɓe quoi. Ɓe ɗo no duwa, min ko mi vice-président conseil de Guinée d'Allemagne au niveau de la communauté. Ok. Je suis le vice-président du conseil de Guinée ici en Allemagne. Ko ɓe pitani, ko ɓe pitani, kono ko Sierra Leone ɓe woni. Voilà. Donc, onon ɗo hiɗon duwa ɓanniteede ka communauté. No problème, mawɗo, ko en fof, ko en famille ɗo, mawɗo. Mi anndi koy ko ɗum ina ɗo, ina famille ɗo, c'est-à-dire enen ina ko dire ko hono ɓe inna ko ɓanndu wooturu, ina famille, famille no seeda, ko ɓanndu ndu seedata sina ka ngayka. Ah, ɗum ɗon ko sina taƴa. Donc, c'est-à-dire, no maakirɗon ni, c'est-à-dire no muncude lan ƴi'e ɗen quoi, c'est-à-dire no naatude e am, miɗo faamu tellement ni no ñoƴƴude haa ka ƴi'e an quoi, c'est-à-dire ko noon si goɗɗo yewti haa Moodi Kindi, ko haanduɓe lontaade goy kadi e laamateeriiji kam men Fuuta Jaloo toon. Ko haanduɓe lontaade kadi. Ɓe expliquanano ɗum, kono ɓayti maîtrise a moƴƴi, kono ɓe expliquanano ɗum kadi. Ɓe mari geɓal kam men, ko moƴƴi noon. Ko won tun ko en saloniiɓe sara ɗon, jooni noon ɗum noon kadi ko sujet goo kadi noon. Voilà. Kono ndaari, ndaari ɗen. Allo. Ah, Kindi, en perda tawaji. Andi, a ko woni andi talla, miɗa anduma. Mi annditaali quoi. Mi annditaali. Ko ɓay mi jillata boy, mi naata, andi menen haqqille ɗen ko oorayɗe, ko si men nandike méditation o, wonde haalaaji woɓɓe no woola, ɗum yahata e noppi amen. Ko jokku ko, c'est-à-dire onon, no maakirɗon ni hakkille ɗen ko oorayɗe, c'est-à-dire ko typique pullo on, parce que kanko e damɓe nayi ɗin e ɗumaaji ɗin ko oorayɓe quoi. On faami, si ɓe fokkiti ɗo, ko ñaameteeji ɗin ɗuuɗi ɗon, kange ñaamata ɗon, nga ɗumanno, ko ɗon woni fof oorirde quoi, ko goonga mon, ko maako. Hara min mi jotto ɗo wonde hara min tun. Wan wajo a ɓanndu ndun akkitay, ruwon akkitay ɓanndu mi yaano. Haray mi weltike quoi. Winndane lan, accee winndon numéro an on. Mi winndan, jonna on numéro an on. No, accu Kindi tan waɗɗo ka ɗum ano abonné tun min lan anndu ma anndi. Non, mi, non, non. Min mi jonna on numéro an on. Ah, winndanan ka, winndanan privé ɗon tan wowlu ɗo. Ko film. D'accord. Mi anndaa si TikTok jaɓay ɗum quoi. Non, so non, mi jonna, min si, ko si mi jonni on, ko onon winndon. Min ka numéro an on no anndaa. Sabbo mi abonné ma, sabbo mi abonné ma, sabbo mi abonné ma. Waɗen cours. Mi abonné ma, fii Allah. Ko ɗum ɓurani. Ɗa anndi ɗo on wonde. Anndi min gouvernement winndani lan ɗa ñan ɓe waɗanno ɗo traite sa. Yandi haray, so winndani lan, mi naɓana on numéro an. O yandi haray en majjondiraali. Na problème, en majjondirta tuma faalɗaa mi. Wo, si a anndi Amadou ɓe wonɓe a Gaska ɗo, Dortmund ɗo, ya lanndike Yasa en fof. Ah, moodi. E ko yimɓe an tun anndu jaay ɗon, jaay ɗon dans le milieu quoi. Ɓeydi ke ma en wondi ñallal, a anndi tallan, ko woni en yewtaali ɓuri. Non, ça m'a surpris, Lamine no yewtude mon. Min mi yiyaali on ɗo quoi. Hi, ɗum ça m'a surpris. Hari. Ina mo ɓe yiɗi ƴawgol, ina mo ɓe suusi yaasi on moƴƴa, woɓɓe suutto. Mawɓe, mi weltanike on, wallahi. Mi weltanike on, wallahi, accude nga ɓe wajirta. Nani? Mi abonnoto e mon jooni. Lamine, merci beaucoup. Merci, Lamine. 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 Naam. Lamine. Naam. Lamine. Naam. Hey, ko an. Naam. Iɗa hoore ma ndon no heewi histoire. Ɗa anndi piiji ɗin fof, fof no anndi fii ma. Geru gerte en ko sukuɓe ɗo no wara warde ni, gera ɓannita ɓe, ɓeydita kadi ko a ɓeytanaɓe, ɓeytanaɓe. Wota nanu ko yimɓe ɓen wolta kon. Yimɓe ɓen fof no anndi iɗa gandi quoi. A faami? A nani? Ok, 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 gandal e faamu no seedi. On faami? Donc, haray min miɗo weltan. Mi hari en mi ƴawi ma ainsi de suite, haɗa on tuma no ɗumanni, o ɗuma affaire ji no sonjuno on tuma ha. Miɗo weltani ma moƴƴa non. Koto Kindi, onon en tant que doyen, ta onon tigi ɗon anndi kon doyen. Ko on ɗum apporte ɗon men. Haɗa na innugol ko titre. No, e tertu ɗum non, e ɗum ne na. Miɗo weltani ma, Lamine, miɗo weltani ma. Haray ma, baaba, mi windana o numéro an on. On nani? Lamine, continue combat ma on. Ko ta jaɓu nano, ñaamo, continue combat ma on. Combat ma on no marde, no heɓude effet ha Burkina, ha nokkel ɗin fof. Continue. A nani? Ok, ok, awa. Aray ko ɗum ɗon mi wawa waɗan. Merci beaucoup. On jarama. Ko en gooto. Ok, on jarama. Ah, ɓeɗo ko Alhaji Lamine. Lamine. Yes, aɗa kam, aɗa kam. Lamine. Naam. Si mi waɗi piiji ɗi, mi wallini piihoy nayoy e Pulaar. Min naya, kono min nita, si tawi geɓal ma no ɗon, si mi sendi, kono min nata. Si tawi geɓal an ko peccum, ka ko geɓal. Suɓa, kay ko mi suɓo. A fuɗɗite question. Suɓo, zu, alman ko suɓo, non. Sugo, ha? Ah, such. Such dir ein. Ya, ƴettu gooto, suɓo gooto. Ah, suɓagol, suɓagol gooto. Suɓo ayn, ok. Ok. Suɓo ayn. Schutz, Schutz, suuɗo, Schutz, suuɗo, suudu. Eyi. Min gila mi annduno ɗum, mi acciti lekkol on few. Mi tawde ɗon kaka grammatique maɓɓe ɓe gayntammi, kono ena gaɗa ɗa. Ok. Bobo yahi lekkol alman ɗo, kindergarten. A anndi ko on to yahata? A hootu. O hootay. Hootu. Ko bobo on hootay, ko ɗon place on endo ko hootetee ɗon. Ko hoɗetee ɗon, ko ɓe hoɗinta ɓe ɗon haa nene ma ko anda. Ok, ko ɗon inte ko hootu. Hoot, ya, kinda hoot. Kinda hoot, ok. Hootirde. Ko ɗon arantamo kadi. Ma hoccirde. Ok. Yimɓe, sa ndaari alman on, a wattani la ko mamaɗo kon, a yiyay piiji ɗongal e mum ton tawa no laaɓi ko pulaar. On anndi min ko ɗum mi remarqué haala kan. Jooni Astro sabi jooni o Jallojo ɗo, Jallo o enteɗa. Abbi e Lamine mi souligne kundo piwun tun mi. Ok, souligne direct, souligne direct, hara na affaire waaju jar ko. Non, na waaju. Mi wi'i ko Hollande. Ɓe innay Hollande ne, enen innay Hollande ka meɗen. Ɗum kadi. Ko ɗum kadi, ko ɗum kadi oya holliranen ɗo hay Irlande. Inen Yirlaaɓe, kamɓe ɓe inna Irlande. Ir. Mais anndi so en ni Irlaaɓe, Irlaaɓe on ko Ir on woni harfeere nden tigi. Laaɓe on ko Irlaaɓe. Ɓe on ko fii pluriel on, Irlaaɓe. Ayi, Irlaaɓe. Donc anndi so anndi, a anndi wano Irlande, ɓe noddiray toon Ir. Kamɓe tigi ɓe noddirto Ir, ɓe na Ir. Kamɓe tigi ko noon ɓe noddirta. Ko anglais ɓe innata ɓe Irlande. Len ɗon ko leydi de Ir. Mais anndi Ir on e Irlaaɓe, en fait, ko gootum ɗum. Ayi. Jooni noon ndaari noon leydi ndin e land on. Land, leydi. Ii, ɗum ɗon ɓe woli fii ɗum ɗon naane ni. Ok, jooni si ɗo. Ya, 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 non, min mi ƴawto, ya. Awa, Sidi no jenti en neeɓi. Sidi no jenti en neeɓi. Ok, oɗa anndi Sidi o ɗo? Mi sikki ko alman to. Ko ɓay ko nganni. Voilà, parce que ko ɗum, ko kanko woni, ko kanko on connecti men e Sierra Leone noon ka réseau ji ɗo. Ka oɗon no Sidi noon no ñaaɗi ñas. Mais non, fewndo ni ko suɓaɓe on min faala. Ko yimɓe ɓe hulata uskilugol quoi, parce que ɓe hulata ɗum, on si addi ɗum ɗon men, en ukkondira e moƴƴa. An kadi tawa ɗo no suusi seeɗa. Voilà. Merci, merci. Donc, langue allemand on. Langue allemand on, hein? Min, mayne, menen, enen, onon. Ayne, ayne, enen. Ouais, c'est ça. Inen, e onon, ayne, ka anndi ɓe jogii ɗum fof. Anndi alman no woodi no yewtirta goɗɗo ara e na directement comme anglais du, toi. Ich rede mit Ihnen, miɗo reeda, mi yewtude onon. Ko gooto, ngara ko makko ɓa. C'est la plural de la majesté. Ah, ɓe mari formule de politesse quoi, teddungal. Oui, oui, ich rede mit Ihnen. Ya. Pluriel. Ok. Diallo ente. Merci. Anndi ɓe mari goore kadi, das ist meine goore, ara ko jiwa. Ah, goore. Goore. Hay jooni nde woodi, ni goore nden no waali ɗo. Ouais. Ouais. Ok, Diallo ente, iɗa ɗo ou pas? Naam. Oui. Hara taw on salminaama, o weltanaama. Haray, hono ɓe nata, Lamine ɗo, haray vraiment, mojoroɓe ma nden no wela men moƴƴa. Parce que ɗo darani ɗenngal ngal. Ko molna. Haray ɗum ɗon mi weltanima. Haray mawɓe noon min ko on nata ko Bavière ɗo mi woni. Voilà. Hay ɓe alaa wattande hilla e ɗi piiji. Ɗi won noon mannaade ɗo. Donc, iga hannde mi heɓi hakkille, wonno mi faama e docco nde balɗe moƴƴa. Ta jentike moƴƴa, moƴƴa no almanjo wolirta hay action ji makko ɗin. Hino ɗo waññakere, wandake, wandake. Ɗe ɓe jogi fof. Non, non, ko angal wattangol illa tun quoi, moƴƴa. Parce que min kaka wollo. Kade, Anndi ko ɗum inni, so ndaari wano ɓe ñoƴƴiri en ni Afrique, anndi giba Soudan haa hewti Sénégal, Mauritanie, ko enen ɓe piiridi e mum. Hina hasard. Hina hasard ni de. Ko si mi sikki ɗum ko hasard, haray ɗum ko mi faamaali. Hina hasard. Tam yeggitu ɗum ɗo, tam yeggitu ɗum ɗo, ala, Lami. Ɗa mari maadi e Pulaar. Ehe, maadi, ouais. Ɗa mari mahoowo. Mahoowo, mahoowo, ko mahoowo e Almaa. Mahoowo ko maadi. Mahoowo ko mahoowo. Ya, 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 gannaaw. Ko gootum. Ya. Na hay sansugol haala kam fof ko gootum. A sansata. Tan ɗum na hay sansugol. Ɓe ronki mi few. Anndi sa ƴetti wano o sir en anglais, anndi ɓe nay sir ko innugol genre monsieur. Enen innen Sira. Sira woni ko premier innde, si tawi ko jiwo. Innde makko a tinnen ko Sira. Mais anndi ra on, ɗum noon o a on ko suffixe. Donc ko suffixe, non? Oui, ko sir. Sir noon har ko innde divinité en Europe du Nord. Sir, ɓe na kalla divinité Moodi. Har ɓe mari jeejo inteeɗo Moodi. Moodi. Ɗa anndi noon, ɗa anndi noon ka Alyahuudu e Pulɓe ɓen kadi ko ɗon Pullo on e Alyahuudu. Ɗa anndi Moodi haa jooni ko monsieur e Alyahuudu. Ko noon men nata monsieur. Ok. Moodi Netanyahu. Ah, ok. Anndi Moodi ko innde divinité, mi sikki ko ɓiɗɗo Thor. Ɓiɗɗo Thor innde Moodi, ko innde dieu ka maɓɓe, marta kadi dieu nen to ɗo Fula. Anndi o harfeere anglais ɓen ta fool. Fool koye Fula inni. Fool koye Fula. Ɗa anndi, ɗa anndi noon almanɓe ɓon affaire ji maɓɓe ɗin, si a ndaari dongal e wakkande ton. Mawɗo a yiya ton, ko ya jento tun haala ka wano, ka Alla ɗa, ka huɗo huɗin huɗan, ko Alla maɓɓe non. Hono innirte seppugol e alman? Eh? Seppugol. Ah! A annditini a hari ko kaye an on ma jiya, ɗum fof miɗo maran ma. Trampel. Ko tampere? Trampel. Trempen, trempen. Yeah. Ok. Laufen ko, laufen is gehen on cool. Lauf, ɗum ko dogugol. Yeah, yeah. Gehen, ɗum ko yawgol ngol. Kono seppugol. Ko seppugol ngol. Eh, ko ɗum. Ne, on ko gehen ko yawgol. Ko yawgol. On jaaraama. Nala. Jaaraama ɗo on cool. Ko seppugol ngol on cool. Ka seppugol. Ok. No, ɗo on iɗo waɗde golle moolanaande. On jaaraama. No moƴƴi fof ɓeyditagol. Haray no edi ɗo beteke on tigi a faame haala mum kan, e annda. An konto wonɗa Allemagne, unique, madame? Min ko Nordrhein-Westfalen mi woni, ko mi jannoowo kadi Gesamtgymnasium, ko mi Lehrerin. No o anndi noon, wala, onon ɗo ɓayri ko Allemagne wonɗon, lan udditi compte. Compte, mi inni mo Bo Allemagne. Ko mbo woni e waɗde ko. Mi inni mo, la fala waɗde compte, hara mi mooɓindira e fulɓe wonirɓe Allemagne ɓen, fulɓe wonɓe France ɓen, fulɓe wonɓe Italie ɓen, pays ɓe e compte. Hara wondirɓe on pays ɗon ɓen, hara ɓe waawi waɗde live ji, hara wontirɓe pays ɓe waawa yewtude hakkunde mum. Hare lan soutenir, hare lan soutenir ko mi prof de langue français, anglais et allemand. Ah, ko prof d'anglais, ko prof de langue. Oui, ka université. Ko kawan kadi wonda. Ok, merci. Hare kala, hare lan woni si ko fii ɓeyditagol. Lamine. Jooni noon, toi, en tant que professeur de langue, correspondance ɗi ɓe yaltinde ɗo, ko honɗum wi'uɗaa e ɗum? Ɓaydi an ɗon, haray ko en tant que intellectuel jo certifié jannguɗo, ko honɗum wi'uɗaa e ɗum ɗon? Fayda e feyɗo noon ko étymologie langue ji ɗin, anndi ko histoire, ko depuis temps grec on, a faami? Haalaaji ɗin e fii gereeji ɗin jillindirno, yimɓe ɓen jillindiri. Anndi ɓa hare ɓe mari yimɓe ɓe ɓe nanngi, tigi ɗen piiji, e haalaaji. No anndi on, ɗo anndi ɗon on histoire grec ɗum no anndaande ko fenaande, ɗum fof ko fenaande. Ko ko ɓenta ɗo Grèce, no anndaa ke ɗum ɓuraali duuɓi 300 ɓaawo ɗo en réalité. Anndi histoire on ko traficoté, a nani ko ko ɓenta Tartari? La Pulaar ngal numanaaki noon, mais noon lan anndi histoire ji ɗin ko jannetee kon e ko feƴƴi kadi réel. You speak English? No seedi. Jooni noon histoire ko goɗɗo janngi kon, ko mi jannaa kon, ko étymologie on, haala kala no mari ko iwdi ndin. Mais si goɗɗo eti histoire on, iwdi langue ji ɗin fayda ko grec iwi. E développé noon, on faami. Wani enen ko fii honɗum ɓe waawaali enregistrigol wani haalaaji ma histoire enen ɓaleeɓe ɓen, ko wa e maraano yimɓe darɗooɓe fii winndugol. Parce que goɗɗum ko winnda, a yeggitataa, parce que a waawi dartude. So non, so et puis preuve no woodi. Hiɗa anndi noon kadi ɗo scientifique on, ka si a addi thèse, a inni haalaaji ɗin fof no nanndi, ka développe, après adda kadi savant ɓe goo kadi soutena ko ɓen ɗon wowli kon, décriva moƴƴa, a faami. So e fii haala ɗuma honɗum allemand on ɗum ɗon ko, ya, ko indo-germanische. Mi anndaa no ɗum winndete e français, mais fof e mum so on faalaa débattude ko ɓe mi prépare, mi addana on preuve ji ɗin, yewten fii haala kan. Mais kala kadi faalaaɗo janngugol ɗum ɗon ko alternative moƴƴuɗo fii yimɓe ɓen yo ɓeyɗito, hare yennindirgol ka enen ɗo, yennindirgol ka socio média ji hare moƴƴa ko. Non, ɗum ɗon anndi ɗum ɗon ko feere menen ɗo ko fii leñol ngol, histoire leñol ngol, parce que taarikaaji officiel ɗin no anndaa hinaa vrai. Taarikaaji officiel ɗin hinaa goonga few. Sa ndaari ɗo ko mi wolta, mi anndaa si a nanii fii ko ɓe nde Tartari. Hey, lan anndi, ya, ya. Anndi histoire Europe on fof ko fenaande en fait. Eh, mais non, problème on kamɓe, hay si histoire maɓɓe on fenaande, hiɓe jonni, hiɓe mari thèse ji, ɓe mari savant ɓe maɓɓe. Kono anndi enen on fii en artir droit men on, e waata perdude tan e janngugol ko ɓe winndi fenaande, ko ɓe winndi kon fof. Ko enen imposata taarika men on. Point barre. E waata perdude tan e innugol ko ɓe jaɓanay, en fait. Kono no jooni noon enen kadi so en winu wa fenndo ni lan waɗde doctorat an on, lan fee winndugol fii ɗuma ko créole. Eɗa anndi o winndugol innde ɗum adlam, o façon winndugol pulaar hara ko adlam. Ay, ɓen ɗon mi abonnike, lan fala noon. Voilà, jooni sa, parce que ɓee ɗo, min mi wona trop d'accord e maɓɓe dans le sens où min mi sikki woɗɗintinay e diina kan, kono y a un bon côté, c'est que adlam on waawi winndude pulal ngal. C'est ça le bon côté. Ouais, Kamaria, ça va? On parle dans notre langue actuellement, donc je sais pas, ça va, tu vas bien, Kamaria? Mi faamaali. Non, ko goɗɗo wono ley ga wonna mi yewtude. Min ni noon, jooni noon, sa waawi haala ka o, ko koynte adlam, a waawi winndude. Bon, en tout cas, c'est bien, ɓayɗa janngi langue, intérêt gol e wano ɗi remarque ji ko ɓe waɗ ɗo, parce que ɗi remarque ji ɗo ko remarque ji diine scientifique, en fait. Ya. O remarque ji maɓɓe, remarque ji ko ɓe waɗi kon ko très bien. On goɗɗo no waawi waɗde, anndi développa. Idée o no woodi, mais adda kadi, hare si etti wani ɓe jonni ɗo différence ji buy. Après, etta haala men kan kadi ukkondira e mum. Anndi hare ngannde, ok, ndaari o haala, ɗum ɗo, ɗum ɗo no nanndi, ko honɗum waɗi sabu ko nanndintin ɗin haalaaji kadi. A faami, parce que portooɓe ɓen ɗo ɓe faala si a wowli goɗɗum ɓe. Eɗa anndi wano Europe ɗo, kamɓe tigi ɓe ni atiiɓe hoɗuɓe ɗo ɓen, ko wowɓe wa men. Ɓen na ɓe ɓaleeɓe. Kono bon, enen o harfeere ɓale ɗen, normalement nde applicataaka e men. Enen mais non, kamɓe tigi ɓe anndi, ko wowɓe wa men hoɗuno. Ɓe reconnaître kamɓe. Kamɓe tigi ɓe anndi l'Afrique est le berceau de l'humanité. Ɓe anndi kadi. Bon, hina forcément Afrique, hina yiruɓe Afrique ari hoɗi ɗo. C'est ça le problème. Anndi ko ɗo woni piège on. C'est-à-dire que innugol Afrique berceau de l'humanité, ko innira Afrique ko berceau de l'humanité, hina fii ko yimɓe iwruɓe Afrique hoɗi annaw. Afrique ko innira ko berceau de l'humanité, ko parce que ko yimɓe wonɓe berceau de l'humanité on, ko egginaaɓe naɓa Afrique. Ko ɗum noon, na egginaaɓe, sa yii ɗum, ɓe inni. C'est-à-dire que, ndaaru, ɓaleeɓe ɓen Afrique, ɓe ɓe yiyata majorité on, hari a war ko 200 ans, 300 ans ɓaawo ɗo ɓe naada Afrique. Ko ɗum Afrique a yiyay plus de 300 langues. Plus de 3000 langues au moins. Ɗayna 300, 3000, entre 2000 et 3000 langues. Sa yii ɗi no ɗuuɗiri toon noon, ko parce que yimɓe ɓe wuuridaali ko juuti. Parce que si tawi on wuurdi ko juuti, o watta wolde haala goota. Mais noon anndi noon ɗo sen jillindiri histoire on e taarika men, et puis kadi e religion men on e ñinne na gootum. Parce que kamɓe ɓe anndi tun yimɓe ɓen ko singe iwa. Après waɗi mutation ji, woɓɓe o arri Europe, woɓɓe goo. On théorie ɗon hay porto ɓen fof wona d'accord. Gaw terto ɗum ɗon. Sina ɗum waɗa jooni keroji ɗi. Ok. Ba woy keroji wonɗi ɗo ɗin ha jooni portoɓe ko inna keroji wonta. Yejjiti ɗum ɗon ko fenande ay kamɓe ɓe woni. Sina ɗum ñande yontere ɓe yaay demurgo naara inne walle lam heɓa tuuba. Ya. Iya. Yon no hani demoji ɗin ala wonde jooni yimɓe. Ɗum ɗon ko Ba woy, parce que mene ɗo keroji ɗin fuɗa jalo ɗi e boliyali. Mi annda no ha hono ɗo woni. Mi annda ha ɗo woni keroji. C'est bizarre. Kamɓe noon ko ɗum ɗon ɓe innata. Ɓe inna ko bactérie waɗi. Ɗum e boli. Menen keroji amen keroji. Mais ko ɗum ɗon ɓe jannata ɗo yimɓe. Ɓe inna ko bactérie ji ɗin jillindiri, han ɗum ɗo wonti neɗɗo. Ɗum anndi développé ji man. Parce que enen ɗo. Jokki o porto ɓe feytinte. Porto. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Anndi, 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 saɓe ɗo mi holla on goɗɗum heña, mi jonni tan haala kan. Saɓe mi holla on ɗo goɗɗum vite fait. E ndaaron ko honno ɓe faala e feytinirande noon. O yii ɗo, saɓe, o yii ɗo, o yii koko woni ley ɗo, wo ko ɓe marɓe ɗi saɗetiji ɗo moƴƴin koko woni ley ɗo. Anndi ko feytingol jama on? Honno goɗɗo marɗo sareeti ta hay courant, parce que électricité wo ko à 1789. 1780, 1789, mo découvra. Jooni noon, on siècle ɗon, honno ɓee ɗo waawi mahirde ɗum ɗo? Hara ɓe mara hay buli électrique. Hara ko sareeti. Fenal, ko ɓaleeɓe, ko ɓaleeɓe tun moƴƴini ɗum. Ko ɓaleeɓe tun moƴƴini ɗum. Ina ɓaleeɓe ko wowɓe wa fulɓe, ko mélanoderme, ko ɗum wiyetee mélanoderme. Kono ina ɓale ko sifaare goo. Enen ka haala men, hari mawɓe men ɓe inata en ɓale de. Parce que e innde neɗɗo, ko culture jogondiri mo, hina couleur de peau. Goɗɗo définissirta ko couleur de peau. Goɗɗo ko ɗum kono, ko par exemple, anndi, so tawi no yewteede jooni pour jama on faama. Jooni noon, ko enen noon imposata lecture mo faalɗen o, a faami? Sina ɗum, jooni min mi faala jippagol hare ko yewtagol on fof, min a woni d'accord kala ko son faala soutenance ko mi yewtiri on noon, ko mi jannoowo on, Ka un problème. Ko hare lanɗo fii linguistique on, français, anglais. Ya, oncle ɗo ko ma waɗa men contact jooni. Hare on contacté ɗon oncle an. Oncle, a jaggi temps. Yayi. En tout cas, mi tañƴini étude mo ɓe démarri ɗo on, mo mérite approfondissede. Tu vois, non? Parce que ɓe lanci base ɗi, ɓe jonni en ɗo principe de base, élément de base. Donc, ko enen daranto creusa plus, et puis kadi harmonise. Parce que an ɗo eɗa janngi principe ji ɗin e règle ji ɗin pour harmoniser ça, tu vois, non? Yeah. Non, mi waɗe, jooni noon hare kon pusa, anndi min mi yiɗa naatugol ka social media. Yeah, ok, yeah. Anndi, yimɓe buy no anndi lan, bo, mi goɗɗo mi falama lanndade quoi. Na? Goɗɗo mi falama lanndade, parce que, like, no woodi, goɗɗo ko haalananno ko mi gitti on no woodi no woodi almanjo winndunooɗo fii honno se history fulɓe ɓen moƴƴa wo honno se hay Afrique. Anndi almanɓe ɓe anndi ɓe meeɗi wonugol honno se, ɓe neeɓi wonugol Afrique ka. Yeah. No woodi almanjo goo no winndunooɗo ko ni o haalanano ɗum neeɓi long time ago, o haalanno lan no mi hakkilaali ko jooni ɗum arti an quoi. So mi anndaa si a waaway lanndagol fii ɗum ɗon ka wona ɓen ɗon, parce que an, like, maybe a heɓay connect, contact, like, those kind of people. Lanndoɗaa si no woodi otooɓe winnduɓe fii honno se. A sufanto ɓe tun wona, innay tun nomade. You know, the nomade. Nomade, yeah, nomade Volker. Yeah. Yes, no like woodi. Yeah, the hay, hay no Pulaar woodi. Ɗo kadi no jane ka université ɗo Frankfurt, a faami? No woodi, ɓe waɗi hay ɗuma, portooɓe almanɓe ɗo woni ɓe haalude ɗenngal lan ngal. Hare lan weltori. Yeah, yeah, yeah. So no woodi hay winnduɗo ɗum noon, parce que min mi ndaari wano o haala grec, o haala grec, mi taw no correspondi buse Pulaar, haala grec. Ya, awa, ko ɗum ɗon. Haala grec, min mi ya lanndo quoi, ya lanndo. Ina on yeggitay mawɓe fulɓe ɓen hari yahay Unas, on annda Greek innete Unas. Sa nani pullo no wola fii Unas ko Grèce. Ok, ok. Ko Grèce woni Unas. Awa, hare mi jippike nan, hare bon travail, on weltanaama, jarnaama, hare I dey follow you, sister, okay? Lan contactude, eno, lanka TikTok, lanka, ya, neɓal ko mi naati o TikTok. Ɗiɗi na mi pikino. Okay, okay, Dipa. You know, now you get me. Oncle ma ko. I dey go down. I don't know how to go. Hay mi anndaa no yarete kadi down because it's my first time naatugol e live. Sorry. Just press the X. Now the X you go press upside. Okay, X. Okay, bye bye. Bye bye. Jarama. Merci, a jarama. Ok, Buba Mara, tu es là? Ouais, mawɓe. Jarama, kayku. Iɗo e jam? Jam ton. Na alaa toon, no ɓe ngurde? Mi mara taw ɓe ngure, kono lan e jam. Oɗo hannde ko pullo Gambi ni. Hannde ɓe ngurde woni. Walla on fuɗɗaaki taw addugol ɓe ngurde? Eh? Min honto ɓe ngurde woni? Min mi jombaali taw. E honno mi Mawɓe, mawɓe. Mi ko mi électron libre. Ko mi libre. Ñaay kam faala. Awa, awa, Yalla moƴƴi, Yalla newnu kadi. Amin. No, yewtere nden no waɗi importance. Yewtere nden no waɗi importance. Ko Allemagne wonɗa? Vraiment mi, hein? Ko Allemagne wonɗa? No, miɗo Mauritanie. Ah, ko Mauritanie wonɗa, ok. Parce que ɗa nandi e cousin jo am, vrai, vrai, vrai. Na sikkuɗa ko cousin jo am wonɗo Allemagne on, ça. Na mar ton cousin jo mi suuɗi ton. Non, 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 miɗo ɗo. Ok, mbeɗen jenti ma. Ouais, ouais, non, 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 miɗo ɗo Mauritanie. Eɗen jenti ma. Wallahi, yewtere mon nde no waɗi importance. Vraiment, mi jentike ɗo ko juuti seeɗa, kono vraiment ko wonmi kon nande no waɗi nafoore. E, sa yii noon ko waɗi nafoore, ya foti anndingol ɓe ko ɗum ɗo ko huunde kendere quoi. Vraiment, yewtugol ko wayni no waɗi nafoore moƴƴa, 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 moƴƴa. E, mbeɗa weltani kadi ɓe mawɓe meɗen ɗo. E, battane toɓɓe ɗe ɓe woni jonnude ɗen tawata ko toɓɓe laaɓuɗe poy. E ko yowiti kon e pular ngal pour anndingol jama on ko honɗum woni nafoore ko wonduɗen kon e ko jeyɗen kon. Maanaam tawa en jogii nafoore nde en anndaa valeur mum no foti. E, heewɓe men no itti hila e ɗum ɗo. E, ɗum ɗo noon ko fota ɗum dartaneede wattane hila moƴƴa. Sabu en anndi neɗɗanke on, e wata hettude histoire men on, e ko ɗum ɗo fof ko histoire men on jeeya. Parce que no hollirde ke histoire men on, parce que sa naari wona Allemagne ɗo hay innde ca'e bus ko e pular en fait. Hay France ɗo, France ɗo nari Saar, nde ɓe na Saare, Saar, Saar. E ko ɗum noon, kono anndi huunde fof huunde si tawi ina ferem ko ma dartanoɗa, sa dartanaaki hen. Ah. Ok, an a nanay Allemagne seeɗa? A nanay Allemagne seeɗa? Non, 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 anndi min mi waɗaani, mi yaraani toon on taw, par exemple. An a nanay Arabu? Kono nanay mi seeɗa seeɗa ko Arabu walla Olof walla. Hay Arabu e Pular no woodi kadi correspondance haala Arabu e Pular. Ɗa waawi fuyirde ɗum ɗon. No heewi tewne. Ina weltanagol yimɓe ko mo ɓe wakkiloro ko waawi kon quoi. Haala Arabu e haala Pular no woodi no buska jogondiri. No heewi tew, no heewi tew, no heewi tew, hay sa waawi no kadi essayde ɗum ɗon, fuya ɗum ɗon quoi. Jooni mo ɓe ɗaɓɓitir ka waawi ɗon. Mo ɓe no mari goɗɗum ko waawi jonnude e leñol ngol. Faami? Ah, voilà. Jooni ɗo mawɓe ɓen ɗo, kamɓe ɓe jonni en résultat ji, découverte ji maɓɓe ɗin. E ɗi 30 dernière année ji ɗo ko ɓe waɗi Allemagne kon, tu vois? Ouais, ouais. Voilà, jooni a jaaraama. Awa, on weltanaama, inchallah. Mi artay kadi e mooɗon, inchallah. Nangi seeɗa ni. Merci. Wallahi. Naam. Paɗum aɗa abonné sa. En sendi goɗɗum e Pular. Aha. A jogike ma, ko ma ko mi jogike ko an kon, ko honno innata ko ma ko? Ko an, ko mi jeyi, ko ma ɗum ko an kon. Oye mi walle. Si mi jonni ko ma ko mi landoto ma a heɓi. Mi heɓi geɓal ngal. A ko ɗum woni heɓugol haben, ko heɓugol e alman, gehabt ko geɓal ma ngal. Heɓugol geɓal, haben keɓal, keɓal. Haben, mi heɓi. Haben ko heɓugol. Haben ko avoir, ka ko haben, haben, haben. Ha, heɓi. Mari. Heɓen. A heɓi. Gehebt. Alter Deutsch. Gehebt. Geɓɓe. A nanana e hoore ma. Ɗum koko senda. Hakken. Ta hakken, taɗɗiten, te hakken. A faami? Ah oui, c'est exactement ça, hein. Parce que andi sonorité ji ɗi varie avec le temps, mais ɗiyal ngal wonti ha joni c'est la même chose. Haben, way ko le verbe avoir. Ya, ko ɗum mi yetima. Ko verbe. Ati a ari a heɓi. A heɓi, a heɓaali. Haben. Hono innete waɗgol guerre? Guerre. Guerre. Waɗo guerre ni. Ɗum ko allemand, ɗum ko Krieg. Gerente, a nana ko gerte, kiri, gergente, gerenteɗo. Parce que guerre en français andi ko gere. Ko gere noon kadi, an man kadi ko kiri, ko gere. Guerre en français koye gere on iwi. Ko andi alman on, sa wattani lan neeɓa tun seeɗa, si a nani no mi, ana, e wawa ngandi ndi waɗani kikkiti, ndi fuɗɗo suɓre, ndi addan ndi ɗo, ɗum ɗo yaa, ɗum ɗo jooɗanoma. Kono si a haalani yimɓe ɓe mbiyatama fenay. Kono ɓe ñaamugol en allemand. Kämpfen ko gere kadi. Krieg ko gere en allemand kadi. Goɗɗo kadi windi. Ñaamen ko Essen ɓe wiyata. Na? Omo landaade ñaamugol. Essen. Ko Essen. Ok. Essen, ñaamugol. Ɗum an ɗum ko, kono alman i mbowla haa hannde ñam ñam. Ɓe haala ñam ñam. No lutti toon. Wallahi, like, anndi min ko hospital mi gollata, like, yeah. So ko so min junnita hay, min ñamminta ni hoɓɓe toon ko hospital, min na ñam ñam. Ko ñaamugol, fof no anndi ɗum ɗon. Yeah. Ɗum hay boobo wolay ɗum ɗon, heɓa ɗo hannde. Ñam, ñam, ñam. Yeah. So anndi si a sendi e Pulaar, ko noon. A heɓay Thailand, Thailand, a nanay ɗo. A taƴay wet. Ka Thailand. Haqqen. Ka haqqen. Takkiten. Taƴe. Ɗen ko gootum noon kadi. Koko watta, koko sendete net kadi. Si goɗɗo faalaama raɗaade ma ɓaawo ɗon noon, si bamma en faalaaka ya jokku ko, ko honɗum ɓe innayno? Yilto, maa ɗum lutti ka suudu? Rutto. Ɗum haa hannde no lutti alma rutto, ko ya yilto. Yeah. Ok, ok. Rut ko yilte, ko yiltagol ka suudu. Suruk. Zurück zu Hause. Waɗa zurück, yeah. Ruk on ɗuma, ruttuk, ɗum ko a yilto. Ok, rutto, ruttuk. Anndi mo faami Pulaar, o faamay alma. Ina sukde alma no satti, ƴaka ɗum. Mi haalanino ma, mi haalanno fulɓe ɗo. Ko mentalité on rek, ko mentalité on. Ko mentalité. Lienda Spain, ɗaɗo, lienda Spain. Na? Liada Spain. Liada Spain, goɗɗo ƴawi ɗo inte ɗo Liada Spain. Anan, a danilan haala ko kadi, si goɗɗum lanni kamen, hara yonaali, ko honɗum ɓe innata? Ah, ino no lelli. No lelli, wa? Leya le ko lanni e alman empty. Leya, leya, le. Leya, leya. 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 Leya, ɗum ɗon lelli. Leya empty. Lanni. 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 Ok. Wando jonara téléphone ma on si décharge ɓe na leya, mayna handis leya. Ah, lelli. Empty. Ga pullo kadi si ɓe okkitira ɓe uta ɓe ne lelli. Yonaali. Abdelhamid, t'es là? Assalamu aleykum. Miɗe ga, inchallah, miɗon. An ko ma jam woni to ngonɗon. On calminaama. Calminaama, calmitaama, eɗen jam. Eno kandi, ay pullo goɗɗo kadi faami, o fuɗɗino ko faamude ko mi faami ko yen, gehen, yen, a pula. O faamino, si a nani, yimɓe l'Est, Allemagne l'Est, ɓe nde ɓe wowla, a jentike ɓe ko ni ɓe wowlirta. Ɓe na honnu, le, yen? Yo, ɓe na gehen. Ɓe na kay ge, yen. Ok, Yehen, gehen. Abdoulhamid. Naam. Miɗen jentima. Ah, go'o tan, mi salmini on, on fof mi jewti on, mi weltanake on, on fof kuuɓal e kiɓɓal e dow innde gorko o mawɗo meɗen tawaaɗo e nder écran o. Inchallah, kala tawaaɗo ɗo fof mi salmini ɗum min, mi wala anndal. Amma ko won oɗon kaala ɗo ɗum, won ko heɓum faamude seeɗa kal e muɗum, mi anndi ke nafakka ana heewi e majjum sanne. E aɗa yette jaatin an Lamine jokkuɗo wakkati, parce que miɗo wowno jokkude ma, mais compte am waɗnooma bani, miɗo woduno compte no wiyeno Afrique de l'Ouest, ko on ngolliranoomi bo balɗe bittiɗe, Ɗo mi annda fuu no ɗum waɗi, en même temps ɗum naatondiri heen, inchallah. Jonka udditimi dow innde am pay pay, innde am min yo Hamidou, e yettoode am Ba, Niger woni leydi am. Miɗo tawa Italie, Milan. Ok. Ok. Oh, jimaaɗo. So, mawɗo faalaaɗo o jentike ɗum ɗo. Anndana hoore mum. Min noon lan anndi min ko mawɗo ni immi. Min jottono ɗon duuɓi 10 ne ara ko menen hiirta. Enen non, o woli naane, o innuno naane fii hollugo pullo e bani Israila no jogondiri ko o inno ɗo mari argument. Ɗum ɗon ko la poste, ɗum ɗon yeetiɗo ma, ɗum ɗon. Ɓa, o jooni itten, ɓa Lamine on ɗe wawi. Ɓa Annabi Muusa dogi ko dogi to, ko ɗo yawno. Ina ka ɓe marɓe beye ɓe. Ko Madiana. Eyi, ɗum no yeddito. Pullo e bani Israil. Jooni Abdul Hamid, sabbo ɓe yewtan en no argument ji ɓe jogii ɗi, nane. Bismillah. Famɗuɗo micro. Ɓay Annabi Muusa dogi to konto yawno. O Madiana. Ko on ɗo tawno ɗo, ina ne aɓe beye ba? Ii, ko annabi, on ɗo de ko mi yejjiti a innde makko, annabaajo. Jooni ina ɗon o yetti. Ko newooɓe, ko gaynaako. Annabi Muusa tigi rewuno baali duuɓi 10, 10 mi sikki. A ko ɗum anndirta ɓe jeydunoo kadi. No annabaaɓe ɓen fof ko gaynaakooɓe. Anndi adi ɗo fof ko gaynaakooɓe o meeɗi wonde. Eyi, ko ɗum noon, annabaaɓe ɓen fof ko pullo iwi. Annabaajo alaa mo ina gaynaakoojo. Ii, heɓaaki o. Oui. Annabaajo alaa fof sina gaynaakoojo. O yiɗo. Ko ɗum ɓe nata pasteur, shepherd. En anglais, shepherd. Ko Ay, ko ɗum waɗi ɓaawo an ɗo. Ay, ɓe fof de représentation, annabi Ibrahima, annabi Nuhu, annabi Muusa, annabi Yaguba, annabi Yusuf, ɓe fof ko gaynaakooɓe. Meeɗa heɓde sina gaynaako. Ah, wano haala o jam jam, jam jam en, ɗum fof haalday ko haala pular na mum. Aha. Et puis yettoore men nden, a yiitende haa tellen tongo, haa tellen Siri on, e ɗuma on, yettooje men ɗe wano Kaan, wano Tuure, a yiitede ton. Ɗum no ton, an, ɗan piwngo ton. A wattani la fewndo ɓe wonno Mount Sinai, min mi jentino pullo Sénégal no wowla fii mum. Mi tawi net kono baaɓe ngan yeytino, na non ko non tigi waɗi. Eyno ɗo, Annabi Muusa ƴawru to. Mi anndaa si o wirdoto no woni. Fulɓe ɓe won ɗon neeɓi. Ɓe alaa mo ɓe jokka on ɗo yeeso. Jallo, innetooɗo Jallo Boɗewal on. Tawi kanko wonnoo lanɗo on. On noon no yawnoo Sham. Sham ka maɓɓe ɗum ko Siri. Anndi ko Sham noon? So on no yawnoo ka maɓɓe, ɓay ɓe dogi Égypte to, anndi no wayi tun wa hootaynooɓe. Kono o yaɗa inni sabbe jooni mi yaha ka men. Anndi noon, ɗa anndi noon ko Sam ɓe innata Ham, enen innan Hammadi, ko ɗum jonni Muhammad, Muhammadi, Muhammadi woni Muhammad. Ko ɗum woni Ham. Ko ɗum noon tigi. Jooni noon, Muusa neeɓoyi to, an noon problème Annabi Muusa jogino, ɗa anndi mo ñaaɗuno haa feƴƴiti. Eyi, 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 mi nanii ɗum. Hari mo ñaaɗi haa feƴƴiti, si a nani histoire pullo net net. Haray naa ka winndiɗaa kon. O ñaaɗuno, ar ɗon no o tawi ɗon, o ñaaɗani fulɓe ɓen ɗon, fulɓe ɓen tawi no rewde ngaari ndin. To jooni Anndi noon o rewgol ngaari, milan tan yiɗi ɗum ko misal no jokkirɗen nayi ɗin ni. Parce que anndi rewgol ko jokkugol. Mawɗo, miɗo wolda, mi haalana ɗon fenaande. Ok. Ɓen kanŋeeji hewtoyno haa ka amen. Ɗum ko haala mawɗo mon ma yeetaade. Ok. No woodi piiji ƴiwraaɗi ka amen ton ɗi ɓe faalaaka. Ah oui. Ɗum e misal alaa nder ton ɗum ɗon, koko wanno. Ina ɓe haɓi ɗum ɗon. A watna aɗen tan ɓe yetoma pullo, pullo. O duwa, gorko duwa ka waɗde kaŋŋe. Lanci, annda, to hay huɗum ndaare miɗo jogii ɗo, are kaŋŋe on kun ko dow ɗo, sila on ka ley. Ko ɗum o noon, pullo on ko alyahuudujo, alyahuudujo. Anndi ɓa ɓe yeggiti Muusa ɗon kadi, ɓe haalanno Muusa ɗon. Ko haalɗaa ɗo kon fof men jaɓi, kono si oya aray ɗo noddinay ɗo sonka on ari men jokkay mo. Ɗum ko ya Rasulallah. Ɓe haalanno mo, oya sonkayɗo si o ari, a anndi on ɗon ko on ɗon men duwaɗen jokkude. Kono o affaire ma ɗo men wonda e mum taw. Ɓe fottano e makko kadi ɓayle kanko faano naɓorde ɓe ka njaareendi. Fulɓe no jogii baali le. Baali, njaare ndi alaa geena. Kamɓe noon ɓe jokki buruure nde. A faami no affaire o yaari? Koko ɓe jaɓaano yawde Israël ɓen. Ko ɓen jokki buruure nden ardi Fuuta Jalo. Ɗo ɗon on ko noon mi yettorano, ko noon mi nani Sénégalais jon kadi no wuulira, tawi ko noon mi anndiri noon net. Ok, Jali Prancera ɗo. Je voulais juste yiɗi ɓeydande mon geɗel gootel quoi. A anndi min. Ɓeydu hito ngo, min mi jentaaki ma ɗo. Mi anndaa tawi ko min. Mbaɗa nana mi. Ɓeydu hito ngo seeɗa. Allo? Allo? Oui, ittu écouteur, sa mari écouteur. Non, mi waɗan écouteur, mi waɗan écouteur. Wa, ɗo moƴƴi seeɗa. Oui, en jenti ma. Oɗon nana mi, min mbaɗa yaɓanno filmuji dessin animé en japonais. Et du coup, saha fof mon nana heen konnguɗi e pulaar quoi, des mots en pulaar en japonais. Après, je suis allé faire des recherches plus approfondies sur ChatGPT. Mi namndii ChatGPT yo ƴeewanam en fait la similitude entre le japonais et le pulaar. Et j'ai vu beaucoup de similitudes, ça m'a tellement étonné en fait. Et du coup, japonais par exemple, wiyata eey. Minen mbiyeten ko eey, japonais wiyata ko eey. Ala, japonais wiyata ko la, liye. En mbi, c'est par exemple, konnguɗi ko nande, par exemple, ñaam, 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 manger. Japonais wiyata ko ñaama. Eyi, noon kadi min tigi mi yii ɗum ɗon. Eyi, traversé, o wiyata ko watta, wattoru, wattoru. Enen mbiyeten ko watta, kamɓe mbiyata ko wattoru. Baaba, ɓe mbiya ɗum ko baaba. Pulaar ko baaba, japonais wiyata ko baaba. Et puis au niveau aussi, au niveau de la grammaire aussi, la similitude en fait, au niveau de la grammaire, langue o ko gootum. A faami? E pulaar no wiyata, par exemple, les suffixes qu'on utilise en pulaar, ce sont les mêmes suffixes utilisés en japonais. Là, au niveau de la politesse encore, langue maɓɓe encore, on a les mêmes syntaxes en fait, eɗen kaala. E ko fayti kadi, no wiyetee kadi, konnguɗi kon, on, jooni mi limti ñaama, baaba, miin, enen mbiyeten ko miin. Nous, minen, enen. Kamɓe mbiyata ko mina. Nous, mina. Et du coup, mina mbiyata. Il y a beaucoup de similitudes. Si on fait des études, on verra que presque il y a beaucoup de mots qu'on va trouver en pulaar, qu'on trouvera en japonais. Structure langue japonais o, e no lelori ni, ko noon pulaar lelori. Anndi ko ɗon mi fokki, anndi kam fokkiti ɗon no ɓura tun feeñude. Min ni o, haala pulaar, har ko haala international. Hari ko haala international avant, ko lanki annan kon. Ɗa anndi no ɓe innayno pulaar ɓaawo ɗo? Ɗa anndi ɗum? Ɗa anndi har ɗum ɗo marno innde? Hari ko honno? Esperanto. Esperanto. Exactement. Har no ma, ko ɗum waɗi ko leñol nanndugol, ngol leñol ko moƴƴinanoo ngol jannga fii aduna o fof wowlu non. Anndi Esperanto noon ko haala ka ɓe développé fii wongol haala mondial ka. E ko ɗum noon, ko pulaar ngal no nder ton. Ɗum ko neeɓu ɗum ɗum. Ah oui? Fulɓe buy anndaa, si a wowlanii ɓe hannde ɗo, ɓe ko kaka ka anndu ɓami to, ɓe anndi. E leɗɗe. Ah oui, parce que mi Esperanto, mi yii ɗum, kono la sikude ko créé dans les années 70. Non, Esperanto créé ɗum ko juif pour langue internationale quoi. Ɗum neeɓi. Ok. Alyahuudjo fop, ɗa anndi an, ɗa anndi hakkunde bond Pullo Fuuta Jallo e Alyahuud, ɗa anndi ɗum no woodi. Ɗa anndi si ɓe waɗi beppe na en wowlu ko en fanku. Ah oui, parce que ɓe ƴettuno ɗo, ɓe ƴetti Éthiopie, ɓe naɓi toon ɓen, ɓen ko e Fulɓe ɓen jeyaa, ɓen inteɓe Falasha. Falasha noon ko Pullo noon. Aboubacar Falani, Falata Bagdad, le premier écrivain de waɗo moƴƴinɗo Bagdad o. Kono hinaa ɗum, ɗa anndi hakkunde ɓee ɗo e Fulɓe ɓen net, o Ashkenazi, o Safadin. Ɓay Fulɓe ɓen tertike affaire on, ɓe yennindirno Fulɓe inni jokkataa ɓe. Ɓe inni ɓe yewtidataa mo ɓe memo affaire oya. Ɗa anndi ɗum no woodi? Ah oui, on ar mi anndaa ɗum no few. A anndaa ɗum. A anndi hay fokkiti taw ɓe mawɗo. A anndi Annabi Muusa huɗuno Pullo on ɗon, Pullo on huɗiti mo kadi ley ɗon. O yettimo ko wonɗa yaade ton, ɓe yiɗoyta o men pullo on, ko men woni yaade ton, men barka, men laamo, men darno. An ko wonɗa yaade ton, haa ñande mayɗa goɗɗo yiɗatama. A jentoto taarika kan wonde a annda. Min piiji ko ka kanda suudu tan mi nani. Sa woni mawɗo haa piiji ko ɓe yetto ma. Ouais. Ya anndi ko ɗon pullo on ko so jaɓi ma o jaɓa. Mi yii jiyo pullo no waɗi DNA ka internet ɗo. Ko ɓay o yii to no windi juif ɗon, o faala cowtaade cikko. O wi mi a fanka, mi yetnoma ta waɗoy, a waɗoyta. A innayno ko fenaande. Tawi o waɗoy ma, o yiyani hoore maɓɓe. Gila nden ñande ko mi yaha troupe maɓɓe no waɗoyande kadi ɓe cekali. Alaa faalaaɗo anndude. Kono kala faalaaɗo pullo annduɗo net, yiɗɗo soobe anndu mana min ara mo anndi on ɗon. Pullo e Alyahuujo ɓe woɗɗondira. Anta pullo on, anndi pullo on ko, a nani kadi ko waɗi pullo on jokka Alyahuujo on ma oya jokka pullo. Annda feccere ko fulɓe on perdi Égypte kon fof ko sabu ɓe. Ko aɗen e kaw mum. Sabu honɗum ko waɗi honɗum, waɗi honɗum, mi faamaali. Ko fulɓe perdi jawdi mum Égypte ɓaawo ɗo nun ka Exodus. Ko ɓay fulɓe en supporti Moussa Gouye, annda ɗum. Ko aɗen e kaw mum. Anta ko ɗum waɗi goɗɗo kaw ma non ko woni ɗuma ma ka sengo ka nene ma. Ko aɗen e kaw mum mawɗo. Mi jottono mawɓe ɓen, si ɓe ari no wirtagol e alkamisa, ɓe anndata miɗen jenti. Alana ɓe yetto ma net. Jawle buy luttuno ton. Jawle buy luttuno ton. Ɓe yoɓanno ɓe kadi ɗuma no fiyo yalti ɗuma no. Ɗum ko mi jentino. Ok, Dia, daɗo, a gayni ka. Ɗo mi gayni. Je voulais dire, attendez, mais j'ai les yeux là, je vois plus. Ngono mo toxñaari gitam quoi. Ok, en fait, comme je l'ai dit, il y a beaucoup de ressemblances. Par exemple, a jaaraama, chez nous, on dit que c'est un signe de salutation. Chez les Japonais, ils disent o jaama. C'est presque pareil. Ouais. Au niveau des aspects de la langage, en fait, les aspects sont, en fait, en japonais et en pulaar, tout est, en fait, je vois pas de différence. Et du coup, moi, je pense qu'on doit avoir des personnes qui, en fait, qui vont essayer au moins d'aller faire des recherches sur ce domaine-là. Lemine, je donne juste des indices. Tu peux aller sur ChatGPT. Je pense que tu connais bien ChatGPT. Tu tapes. Non, an tigi ɗa waawi waɗde, an tigi ɗa waawi waɗde. Acce rondugol goɗɗo dongal ngal wawɗon tigi rondaade. Voilà. Ɓay kadi ko a pullo, mi sikki. Donc, en fof ɗa waawi waɗande ɗum no ɓayta découvrir ni. T'as raison, t'as raison. Je vais faire une vidéo sur ChatGPT. Donc, je vais montrer toutes les similitudes entre le pulaar et le japonais. Fen ɗo ni, wano ɗo min ko ka Allemagne ɗo mi woni. Miɗan gollude ka français goy. Fen ɗo ni mi fuɗɗike winndugol texte e similitude ji ɗin en français et en anglais. Tu vois, no kono allemand o min mi maîtrise ko ɗum si mawɓe ɗo no wallitaade en ka allemand. Jooni woɓɓe kadi no anndi, nani fii italien o, goɗɗo ari ɗo e niveau yimooji similitude avec italien o. Mais mi tanjini tun no woodi similitude ji e haalaaji buus kanna ɗo. Non, anndi on ɗon, anndi mi faalno, accu hakke, mi faalno kadi, ɗa anndi hombo o yani e juuɗe mum non o faamaali? O jenti Roma ɓe no woola, anndi ko Roma on, ɓen kadi ko ley to iwi. Aha, waawi, parce que mi tigoy mi, takko makko ɗon. Mi tigoy mi faalno mo yiyata ɗum, parce que Italie ɓe mari communauté ji bus, façon no ɓe wolta no serti. Ko Roma, anndi no Roma, so ɓe woli Roma on, o langue no nanndita e Pulaar, ha? Ah, ok. A nanta ɓe na kono, kon ɗum, mais on, ɗum fof ko laala indu no, konum, ko honɗum, mew, mew. Ta on to. Ah ouais. Attends, attends. Attends, je vais amener mon ordinateur. Mi walla mon wadde similaire entre le japonais, l'allemand. Mbimi de, gorko gooto imo wiyee Ibrahima Alfulani, o jeyaaɗo Mali, o gorko joom ganndal. Mi sikka Égypte o jooɗino, na mi annda Syrie o jooɗino. So a naati a winndi Ibrahim Alfulaniyu, Ko a heɓan ɗuma waɗuɓe publier vidéo ji makko, omo haala histoire Fulɓe, e kadi e o yaade e nder bindi Arab, daga no ɗum worri. Imo anndani ɗum sanne, sanne, sanne. E miɗo jogi ɗa joode vidéo makko, miɗo waawi waɗude keɗoɗon fay so segondaaji seeɗa, inchallah. Ko goonga makko, mi nani fiyon ɗon kadi. Voilà, ko keɗe seeɗa kam. Ko mi waɗa seeɗa vidéo on, keɗoɗon nano. Mais ko no woodi ka nder vidéo ton, ɓay tan a yiɗike. E ko ɓuri heewde min mi wona jannguɗo arabu, e ɗum won nano ɗemngal arabu. Qur'aana janngu-mi, janngu. Min kadi ko mi nanta arabu. Mi nanta arabu. Maɗo min yeggitino ɗum. Kala ko min jannguno kon fof sina laamu ɓuula. Si tawi no winndi, aɗa waawi huccitaade e karfeeje, kono mi nantaani si wowlaama ni. Ah, ko noon haa jooni mawɗo. Mi yeggitino, min noon min mi janngoyno koy. Bah oui, jooni sa heɗoyke vidéo on, a yiɗi traduction makko, a ƴettay, a waɗay résumé. Ara yeɗɗaama résumé on. A faami? D'accord, inchallah, bisimilla, baasi wala. Inchallah. Donc, mais l'essentiel ɗo, anndi mo ɓeɗo darnaade ka waawi ɗon. Wano leƴƴi ɗin Afrique ɗo, leƴƴi ɓaleeji ɗin. Leƴƴi ɓaleeji ɗin fof hiɗen jogondiri e mum. Parce que leƴƴi ɓaleeji ɗin fof, majorité majji on haala mum kan, a taway koye haala Pulaar dériva. Wano Jolfo, wano Maninka. Maninka ko haala Wasolo ka, mais Wasolo on ko haala Pulaar, ko façon haala Pulaar en fait, koko wiyetee Pulaar Wasolo, ko façon haala Pulaar. Ka haala Hausa, koye Pulaar ngal yalti, ko Pulaar e Arabu ukkodiri. Parce que anndi hari Fulɓe ɓe wola e Arabu laaɓuɗo. Hari ka laamateeri Sokoto woni Fuuta Jaloo, woni Fuuta Tooro, hari wolte, hari jannguɓe ɓen, hari Alma Bokar Biro en nde winda lettre mum ɗin koye Pulaar, koye Arabu ɓe windata. Eh, ko ɗum ya toso, bless of us. Ah, oɗo ko hiɗa anndi mo, hiɗa anndi mo, Alkali. Ah, mi yiyay mo on de. Ok, mi jentima toso, ɗa jenta, jarama. Welcome. Anna, Grand Samba, ça va? Alhamdulillah, ko payku ngani Umaru. No welde seeɗa? E no welde mawɗo. E Umar. Ko Allah non adduma ɗo hannde. Ok, ko parce que ko ɓay mi nani ɗo yewta, min mi meeɗa yalde ɗo live. Anndi mi yetno fi haala Pulaar e Alman ko fof on fof on jalanno e saa'i. Non, e yewtno ɗum 2010, way. Kono ko ƴawniɗan ɗo. Ɓooyi sa. Amin, kono mi yetino ma. Ah, preuve on ari. Anndi ɗo to amin kono mo yewtude. Allah seeditike. Allah seeditike. Non, nane mi yiɗo yewta ko haɗa sifanooɓe. Après mi vidéo mon on mi feƴƴi ko a landade goɗɗum ga. Ko ɓay noon mi lanni noon mi artiti kadi mi tawi toujours ɗo yewtude. E ko ɓuri lannaade ɗo kadi ko frère joɗa o dow to on ɗon kadi mi yiyay mo waɗa vidéo ji bus. Fi affaire l'islam, e fi fulɓe ɓen, kon ɗum fulɓe ɓen perdi kifa ɗin piiji quoi. Goɗɗi nana lan hiɗi kadi. Anndi ɗo ko ɓe woni ɗo, ko fulɓe ɓen e meeɗi wonnooɓe law Europe ɗo ɓen. Anndi ko ɓe ɗo Tartariya. Anndi wonnooɓe ɗo ɓen ɓe mula. Woɓɓe ɓe maɓɓe dogi yaari Amérique. Yes. Wonnooɓe ɗo ɓen bus mum dogu, ko inte Viking har ko fulɓe. Ko fulɓe laaɓuɓe. O hoɗunooɓe Europe, Espagne en, Italie en law, haa Allemagne en, ɗum bus har ko wolooɓe Pulaar dal. Hay so innaali ara ko fulɓe 100%, mais ko wolooɓe Pulaar. Mais ne wayde kadi ko fulɓe, parce que are e nder maɓɓe no woodi jalbuɓe, no woodi lahooɓe. No woodi daneeɓe, no woodi lahooɓe, tu vois, non? Jooni noon, ko haala Pulaar woltenoo ɗo en réalité. Parce que sa ƴetti ɗi haalaaji latin, ɗi haalaaji grec, allemand, français, ɗum fof a yiyay battane Pulaar ngal e mum. Ka ƴiyal. Et puis ka ƴiyata Pulaar ngal ɗon, hina moji isolé. C'est-à-dire que ka structure haala kan tigi yiyata. Anndi ko ɗum prouve que, c'est-à-dire que lien on ko deep. Hina lien hun ni tun moji hoccitaani. C'est-à-dire que ka structure, ka structure, ka ƴiyal haalaaji ɗin ko ɗon yiyata. Anndi sa yi haalaaji ɗi no nanndi, mais hara ka surface. Ɗon haray no waawi wonde ko partage ni quoi à travers l'histoire. Mais sa yi ka ƴiyal, anndi ha no mari origine gooto. Ara anndi way ko no tawa e mum quoi, ko ton iwri. Jooni noon ɗo ko fii Allemand on ɓe woni e wolde. An a nanay Allemand? Oɗo Yes, of course. Oɗo huuɗay. Jooni an a yii ton correspondance ji Allemand o e Pulaar ngal, wano ka inɗe koɗooli kadi, parce que aɗa anndi on innay ton Saar, Saare, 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 e inɗe koɗooli mo mi dokan si mi yii ka Google Map. Mi yiyay innde koɗooli en Allemagne, haray no mari ɗe sonorité fulɓe. Grand, ko raɓɓinɗingol taw, menen Grand Samba ɗo, min yewtay ɗum depuis 2010, 11. Min waɗayno réunion ji fii fulɓe ɓen, konno fulɓe, konno aduna wonirano taw. Min yewtayno ko Égypte taw min fuɗɗori. Ka Grand Samba? Ko ɗon fuɗɗorɗen. Ye, ko Égypte min fuɗɗorno, on ti kano ɗo fuɗɗi ndaarde ɗin piiji, yiya non kifa piiji bus ɗi tata wondema ta ko renverse expliqué nirana ko wonno Afrique quoi. On tuma non min fuɗɗi yewde fii mum, min waɗa question ji haa min arti ka fulɓe, ko honno fulɓe tigi tigi woniri aduna. Min yewti fii ɗum ɗon fof, min ko confirmangol on tun ɗum ɗo, ko Grand Samba woni haalde kon ko non woniri, e ko wonɗa miijagol kon kadi ɗum no e wonane 100% ko non woniri. Haray ɗo fulɓe ɓen meeɗi dirisugol aduna on e tanji feƴƴuɗi. Hara kadi andi haa hannde pullo wolay viking, kono annda, miɗo wawma wolude haalaaji ɗiɗi e pulaar. Yeah, kono annda. Min wano sa ndaari wano o viking ɗo, min mi ndaari mo fof. Rettu. Ɗa andi karɗi, krage, ko inneteno karɗi, Dutch krage. Kaaye, kaaye, kaaƴe, haa hannde ko haala mo viking hayre. Fii kaaƴe, haa jooni no woodi. Min ndaari ɗum fof ka net. Ko ɗum waɗi, weetinoma hannde, si en fuɗɗike ɗo. Innugol kaaƴe. Si waral, si fulɓe waral. Kaaƴe. Kaaƴe kamɓe ko Steine ɓe nata, Steine. Stein ɗum ko Allemagne, Allemagne kesum. Andi ko leƴƴi, leƴƴi naɓay Allemagne o. La Allemagne na leƴƴi goto ko leƴƴi. Kaka cinquième ɓe woni ni ni. Parce que hay o Dutch jooni wonaa ɗo haaleede ɗo e haaltino ɗo no l'an 2010 haa heɓi ɓaawo toon seeɗa e o ɗo no seedi jooni. Enen non koko inno ɗo kragen ko honɗum firi? Ko kaaƴe, ka ko honɗum? No karɗi, no karɗi maɗo, hullata no karɗi. Jiya krage. No karɗi. Karɗi, ko honɗum woni karɗi e pulal? Aɗa goɗɗo no karɗi wano no goɗɗo no karɗi. Hiɗa mari kara ni. No mari kara, goɗɗum, ko goɗɗum is not smooth. Si newliɗa, no karɗi. Ah, no mari way karɗi, karɗi, way, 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 ko. Kaaye, haa hannde ko hayre. Kaaye. Ok. Ouais, of course. Grand Samba, kono noon Amérique la. Ɗo ɗo mi naɓinaɓe États-Unis kadi. Honno? Yeah, of course. Ko pullo naɓinaɓe États-Unis. Cowboy ko pullo fuɗɗi. Le premier redneck sonde. Oui, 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 ɗum ɗon, c'est clair. Parce que inne men hayte bari on a yiyay ɗum États-Unis ɗo buus bari. A gogo, a gogo, a yiyay kan on, wan on. Inde men ɗen a yiyay no moƴƴi. No woodi, no woodi partout. An non ko France wonɗa ka ko on to fori? Min ko France woni. Lamin Bari ka? Eyyi, ko France mi woni. Ok, yeah. Mi yiya toujours ɗa ɗum manno, kono min toujours mi aray des fois heɓugol idéeji waɗugol kifa ko won ɗon kon, kono piiji ɗi expliquant ton, kono tawa min andi ko woopi, ɗe woopi ko hulɓini quoi. Parce que wano piiji gono toon, sa fuɗɗike haalugol ɗi ɗo, wano ka réseau social ji ɗo, haray ko famille ma on tawa ma ɗettude, tawa na fuɗɗike dérangeade, waɗama piiji gono toon, haala piiji gono toon, waɗa. Sa huli tantugol, qui ne tente rien n'a rien. Il faut daranɗa gonga ma, kono yimɓe ɓe jippinte au début, mais a sakkitora heɓugol gonga. Wano mawɓe ɓen ɗo ni, ay ni ɗo depuis 2010 ɗo wolde fii ɗum, avant ɗum. Mais a yii ɗo no ɓurtude ñiiɓude. Jooni ɗo ɓe heɓi cousine jo jannguɗo e langue ji. Donc ɗum ɗo no waawi yahude yaltoya. Parce que si winndama, ko ɗum min mi faalagoy ko heɗagol si mi waawi waɗde texte hay si ko PDF. Mi winnda. Ɗi remarque ji ko ɓe waɗ ɗo ko fof mi waɗa remarque, mi synthétisa ko hara no laaɓiri, hara no winndori no laaɓiri, a faami? Ko ɗum woni objectif o live ɗo. Hara mi yaha mi jooɗo, mi heɗo un mot par mot, mi traduisa, mi winnda. Voilà. Jooni noon waɗen kadi correspondance avec français, on correspondance avec anglais, on correspondance avec italien. Winnda quoi. Winnda, hara goɗɗo si ari o heɓay départ, o heɓay départ, hara intéressé ɗo e mum, o heɓay texte PDF, hay so ko plus de 25 pages, ma 50 pages, o heɓay début. Voilà. No problème o taw fof kon to woni, c'est pas un facile combat, parce que winndugol ngol kadi, ɓaleejo, si ɓaleejo winndi, ɓaleejo janngata. Non, ɗum on s'en fout de ça. Ɓaleejo janngi wo ko goɗɗo. Ha jaka, ey, si a faalaɗa naade, o ɗanɗa. Minen ko naɓe finaɓe, sa fina, yaw jokku cifu ma. Ka annan fewndi ɗo hannde, ina ya waɗu miijo ma e ɗaaniɗo. Ɗaaniɗo accituma o ɗaano toon sah. Voilà, parce que ɓeɗon ɓe nafata. Ko yimɓe annduɓe ɓe no woodi piiji ko découvre. Sunaniiɓe ɗin piiji ɗon, ko ɓeɗon anndi men. Menen ina ɗaani ɓen de. Si ɓeɗo ɗaani, c'est un problème. Parce que an non hannde wula tun. Hannde annda no renti ko troisième guerre mondiale wona. Jooni leñol fof no doit immitaade, hetta doole. C'est la seule solution. Donc, winndugol noon ɗum ɗo ina compliqué. Min ko woni le seul problème ko mari ko tawde mi wata allemand on kon quoi. Mais sina ɗum winndugol ɗum ɗo, à moins de 2 heures temps a winndi. Parce que ko winndugol ko waɗa. Lamin, ɗaani no ɗum mettiri, min mi winnduno ɗo exercice book, mi haalanno ma faalaat ɗum an, si mi yiiti goɗɗi, mi naɓante par poste, ma mi waɗa copie. No fuɗɗorɗa, no fuɗɗorɗa, ɗaani no ngaandi wayi, nde fuɗɗoto gollirde ni, a yiya piiji no iwa to bum, bum, bum. A fuɗɗoto yiyande piiji ɗin yeeso ma, hoore ma. Voilà, ko wano konko winnduɗa ɗon, sa wawi, se wawi hettude ɗum ɗon, haray c'est très important. Parce que an wiɗa maîtriser haala. On phase ɗon noon, sa ƴetti noon on phase ɗon, ɗa anndi wano sika artiste jo ma écrivain jo ara e phase, ara inspiration no ɗuuɗi, ɗa wawi mo très mum naɓorde. Sa haalani yimɓe ɓe, ɓe yetta ma fenay woni. Non, ye, min ko mi wolta kala e jiya ɗo, wonde ara no ɓuri hulɓinaade ɗum sa. No hulɓini, anndi ko révélation. Non, mi suivete moƴƴa, mi suivete. Sa anndi ka annda ɗo, mi suivete, yeah. Ka annda ɗo a wolta ko moƴƴi, ta no fewndi. Anndi no wayi lekki, lekki ta haray ki fewndaaki. Kono nde ki wilito e haray ki feƴƴi. Awa ko noon kadi, sa wolay goonga on, nde wolaama haray o fewndaaki. Kono nde o ɓenndoya, haray tan feƴƴi, kono ko on tuma si noon a weltoytoɗa. Donc c'est comme ça, ina ya hulu wolugol goonga on. A naɓay ko hooliɗa ko ɗum ɗo woni goonga, wolana jama on. Sa woli goonga a feƴƴiti ɗo mawɗo ɗuuɗi ɗo way ko mi anno ɓe sikka ɓe feetinte. Sa watna la tigi a fuɗɗoto wadde fi. Ko ɗum woni problème. Grand Samba, Grand Samba, ɓe ɗo to men ka Afro Shop alani. Si men fuɗɗi ka haalde haalaaji gono toon. Non, jooni min yewtuno ɗo haa minen ɓeeɗo men fof min jiiɓondiri toon. Hiɗon anndi annan ko fewndi ɗo jooni, fayda alaa ko juhata ɗo neɗɗo. Neɗɗo connectiɗo e annan fewndo ɗo. Découverte ji ko wona waɗede ɗo kon, révélation ji ko wona waɗede kon ɗuuɗi tellement que fewndo ɗo ni, ni. Mi haalante DNA, DNA, fulɓe kala annduɗo pullo, o faalaaka anndude woni timo goɗɗum o mo jeyda e grec ma ɗuma. Jillondi taw waɗu DNA. So waɗi DNA tun wata bonde goo no nder ton. Ya, min la mari ɗo ni goreejo, o wanno ɗum ɗo année passée, ɓay o waɗi DNA makko on ko on to ko Italie ɗo. Tawi mo jeyra Italie, mo jeyra kadi hella to ɗen Sibirien, Sibiria to, yaago Russie on to. So, himo iwri toon. Kanko o waɗuno test ji ɗin fof, o waɗno fof ko ɓe lanndii mo kon fof, ɓenni way tigi, tigi, tigi iwdi makko no jeyaa e ɗum ɗo e ɗum ɗo. O ɗon wolli kadi en wuuri e ɗee leyɗe. Ko enen atti arde e ɗee leyɗe, ko enen wuuri e ɗee leyɗe. Piiji ɗin sanjay, parce que mi wano fulɓe bus, mi nodda ɗo, mi expliquana ɓe. Min kam mi arno ɗo, ka début, naani mi rawnirno. Mi waɗaali ɗo le duuɓi 20, kono ɓanndu ndun fuɗɗike sanjude. Hannde ɓiɗɗo am mo mi heɓi ɗo on, so o heɓoyi ɗo ɓiɗɗo, on ko portoojo aray sutiɗa. Ah, no, an a faami no neeɓi koy. Anndi no, ɗan ɗon Europe, ɗan ɗon Europe ɗo, Europe ɗo har ko wawɓe amen wawɗen ɗo ni wuuriri ɗo goy. Ɗo har, ɗo har Ɗum noon, ko ɗum noon mi numa, ko affaire no anndi ko ɗum on ko technologie uma kan honno science on e nature on ka yaasi ko woni no kon no hella ga no way noon. Hella ga no way noon, nokkuure kala e hella mum ngon no way noon, ko noon représente peuple on, ko noon waata. Non, ko faalama inndude, c'est que Europe ɗo, hari ko fulɓe wawɓe men ni no wawɗen Ko ɗum noon, ko ɗum noon, na fita maar ko ɓurɓe jalbude ni, ma ɗum ɓurɓe niɓɓitude. Non. Wawɗen ni net wawno. Ko ni net ɓe wayno. Ɓe yaltini étude ji Norvège, ɓe yaltini étude ji Irlande, ɓe yaltini étude ji France et tout ça. Ɓen ni ke atiiɓe hoɗuɓe ɗo ɓen. Har ko ɓe innata ɓawluɓe quoi. Fino faamira jooni, anndi ko no faamirta ɗum heña. Portoojo, c'est-à-dire attinooɓe wonduɓe hoore leydi ɓen fof ko ɓaleeɓe. Porto ko e nder ɓale yalti. Hari ko lahooɓe, ina ɓaleeɓe. Non, ko porto, c'est-à-dire porto. Nenne ɓale, nenne ɓale, ina référence couleur de peau. Ko laho woni référence à la couleur de peau. Yeah. Ɓale ina référence à la couleur de peau. Ok. En fait, ɓe inteɓe ɓaleeɓe, ko ɓen inna ka deftere Haabila. Ko ɗum inneten ɓe Haaɓe. E noddirayɓe Haaɓe, e noddirayɓe ɓaleeɓe. Sa yii ka Caucase, Caucase woodi maayo ngo ɓe inta la mer Caspienne. Mer Caspienne ko firi ko mer Haaɓe. No woodi kadi la mer Noire, mer ɓaleeɓe. Caucase on ko hakkunde la mer Noire et la mer Caspienne woni. C'est-à-dire que kayte ɗo hannde Géorgie, Azerbaïdjan, ko hakkunde mer Noire on e mer Caspienne on, ko ɗon on zone woni. Ko ɗon iwruɓe ɗon ɓen, ko ɓen innete Kaen. Kaen ko ɗum jonni Kaen. Kaen ka Tawrata, ɓe na Kaen. Kaen noon ko warnooɗo, ko ɗum grand on ɗo nane o yeeti kelan ɗo wo hay ɓe Iboɓe, hino woodi ka jeeduɗen enen e ɓe Iboɓe. Pullo e Ibo, Ibo ko gootum, yeah. Min mi janngo, min mi duɗde mum e YouTube mi maƴi. Yeah, non. Daneɓe maɓɓe ɓen fop. Min ko Sénégal, min ko Sénégal metinoyde ɗum parce que mi suivuno cours du Cheikh Anta Diop. Mi suivuno Cheikh Anta Diop ko yahata 7 ans parce que mi waɗi Sénégal e Gambie. So ko mi arti, mi iwirto, mi ari Europe ga, mi fuɗɗi kadi. Joni grand, explique ani en ɗo relation avec ɓe Iboɓe, parce que min ɗon har mi maîtrise ali, ɗum ko aminani. Ko Alyahudu. Ko ɓay ɓe dogi, ɓe dogi de fulɓe ɓen Égypte, ɓe ari e laawol, ko ardanooɓe. A anndi ko lekki 12, hari ɓe wonde fulɓe ɓen. Min mi ɓay mi yii ɗum, mi maƴi. Ko Jooni noon, e nder Iboɓe ɓen fewn ɗo, parce que e nder Iboɓe ɓen leƴƴi leƴƴi no nder ton. Ko leñol honngol e nder Iboɓe woni? Ko dane ɓen, ɓe iwɓe Anambra. Anambra, dane oy koy. Ah, ɓe marton daneɓe? Nigéria, ɓe mari dane, ɓe ngara, ɓe wayno, lammarɗo adi gorejo Nigéria, min fota rawnude. Ɓe mari maccuɓe goy ton. Ok, so ari no kadi ka Afro Shop Allo, goɗɗo sa, Sabo ɓe explique en ɗo relation no jooɗori nder ton quoi. Ɓen daneɓe ɗon, ko honno Daneɓe, ɓe nandita Umaru ɗo ni, min kam ko honno ɓe innete, ko honno ɓe wiyete, hein? Ko Ibo tun ɓe nana, kono ɓen no wi Anambra, ko to woni saare maɓɓe nden. Anambra. E wano ko Ojukwu en iwno ton. O andi par exemple, Ojukwu ina o laslijo nun. Kono ɓe mari maccuɓe maɓɓe ton, ɓe innata Esu. Esu. Ɗum ko iwɓe e Mwawa, Enugu. A faami? Ɓe mari ton koteji ton. Kala anndi ɓe jillata, rawnu ɓe jillata ɓale ɓen hay ɗo. O yi ɗo, par exemple, wano oɗo, o yi wano oɗo sabbe nan. O yi wano oɗo ina, mi sikki ko Ibo ɓe inni mo. Mi sikki oɗo ko innaɗo ko Ibo, mi sikki o ko innaɗo ko Ibo. Kono ayi ko Ade Bari. Ko Ade Bari, kono andi ko inde Bari nde won nder ton. Ade Bari, andi suffixe on ko Ade, kono ko Bari. Andi ley Nigeria, hari Bari ɓe busnote ley ton. Wano ɓe inteɓe Efik, Nigeria. Ka ɓen Oɗo non, oɗo na yawa ɗo dut. Ndaaru leñol ngol, Rotimi, Rotimi ko Yoruba. Ade ko Yoruba. Andi oɗo ko Pullo, ko Beninois ni? Ko Beninois. Nani menen ko menen Yoruba on jandi. Ok, donc Ade on sani, Ade on haray ko Yoruba. Yoruba e Rotimi, Ola Rotimi. Ola, Ade Rotimi. Rotimi on ko honɗum? Ɗum kadi no ɓe ɗuuɗi Sarlon kadi goy, kono Bari on oɗo baa makko Pullo. Ko innde nene makko ɗiɗi o wondi ɗon e mum, o waɗi. Ah, Ade on ko innde nene makko ne hara? No innde Ade, mo woodi mo innde Ade, Rotimi no woodi kadi. Kono Bari on ɗa, sa wattani la ka ben makko woni Pullo. Ade na fof ko ɗuma. Par exemple, Donc, o waɗa ko nden makko innete Rotimi Ade. Un Peul populaire, très populaire, mo annduɗa, anndi Malcolm X ɗum ko Pullo, ko Pullo Yoruba, ben makko woni Pullo. Jooni oɗo ara ko ɗon o ara o Ade ko ɗum firinda? Mi annda ko noon e Ade, ɓe mari noon Ade Bayo, Ade Mi, Ade Ola. Voilà, parce que ko suffixe mo mi yiyata no keeli busara no woodi ko firi kanko tun. Parce que Ade Bayo, Ade ni, Ade ni, Ade ni, voilà. Ko ɗum ko a anndi goy. On prévu ɓe waɗa ɗum ɗon ko in mi annda, Ade mi annda si ko yettoore. Anndi wano ɓe Yorubaɓe, goɗɗo e nira woni wotto leñol e maɓɓe, leñol o anndi ko leƴƴi telle 20 ɓe mari. Mais no wotton leñol goo e maɓɓe ko Fulɓe en fait. Ko Fulɓe woloɓe Yoruba, kono à la base kamɓe ɓeɗo nanda ko iwdi Fulɓe. Ɗum no ɗuuɗi ley, ɗum no ɗuuɗi Afrique. Maɗo, mi yettike ma yi, mi yewtidayno ɗo e ɓiɗɗo Malcolm X on. Mi yewtani ɗo, ɗum an tun. Anndi ɓen noon no jooɗi Fuuta jooni, ɓe haalta tun, ɓe hootino. Homɓe, ɓiɓɓe Malcolm X? Ee, Shabazz en hootino. Ah oui? Ah, mais makko ar mi yewta ɗo, ko min majjini affaire on ɗo. Kono anndi ɓe a fulɓe to, ko mi wonno toon ka Progressive Union Peul. Min ukkondirno toon gila min no Yahuudu on ɗum an ɓe inni ɗum an ɗo. Mi winni ɗum ɗo, ɓe inni ɗum an ɗo. Jooni acca Monsieur Lamine. Ok. Monsieur Adebayo en won a yiyay ɓe ñande goo, kamɓe kadi wonno ɓe ƴaway ɗo a yiyay. Ok. To Lamine. Naam. Mi yettiima moƴƴa. Ok. Min kala yawde ɗo noon jooni mi jinndoya seeɗa. Ok. Yaata ngara waalo, miɗo mari ɗo appointment e 13 heures janngo, e 12 heures janngo. Ouais. Gaynto ɗum noon mi faala yaltude leydi mooɗon, faala yawde quand même mi jooɗo toon. Ah, iɗo faala nattoyde quand même définitif. Ah, Lamine, ya, mon petit, ya pas, ya, ɗum ma ko ɗum wonan ɗo on tigi. Sa faala ɓuttinde ɓernde ma, na ya Afrique jooni, jomba. Ah, oui. Ah, non, avenir on ɗo, parce que eɗen renti no niɓɓita, no ɓurta tun niɓɓitude ga, guerreji et tout ça, ɗum no fof no annonce. Ɗo Europe ɗa golla waɗa ko watta ko, yoɓa ko, cotisation ji ma ɗi, sa heɓi retraite ma on, ya joɗɗa quand même, c'est tout. Mane miɗo woɗɗi retraite taw ko puri ɗin ɗuuɗi. Ɗum puri ɗin ɗuuɗi. Min nam goreɓe am fof, adiɓe lam ɓe fof, lam furɗi ɓuri ɓe mawɗo. Ah, oui. Min ɗo e 26 no mawɗo, hannde ko mawɓe woni ɓe har mi heɓi puri. Ah, oui. Ok, en tout cas, merci beaucoup. Jooni ko vidéo mo waɗen ɗo, après lan anndi. Mi essaye, mi hettoyto mo, mi ƴetta ko mi waawi nande, ko mi nani nder ton ko fof, mi essaye winndugol nota. Miɗan fala waɗde vraiment un PDF de langue européenne, langue européenne et langue pulaar. A heɓat ɓuuɗugol, si a wattanali noon yila, si a wattanali yila, ChatGPT wujjay. Ko ɗum mi nani ɗo ñande goo goɗɗo no explica ka internet ɗo fii goɗɗum. Tawi mawɗo ko voix am on tigi. Ah oui, tawi ɓe ƴetti on ko explique ɗon kon. Ɓe ƴettay, ɓe ƴettay. O ndaar tumindu Krio Boy, Sierra Leone. Langue créole en Sierra Leone. Jentoɗa ko mbo explica tan ɗo, ko portojo wonɗo Freetown, no inne Krio Boy, ko kanko woni ñaamude ɗin ɗo. Non, portoɓe kamɓe ɓe wujjay de, kamɓe ɓe suuɗora ɗum. Sa nafitoral ko jeyɗa kon, kamɓe ɓe ara ɓe nafitora. C'est comme ça. Ah, ko ɗon, on ɗon ɗo mo ñaamude sa faala wolde créole. Ɗo ko ɗum min tigi goɗɗo yetno lan ɗum ɗo, o ari o inni, "Ah, eɗa anndi ideeji busiɗa véhicule ɗo gratuitement, e kono anndi yimɓe ɓen no waawi récupérer ɗi ideeji ma." Min, ah, l'essentiel, bon, ɓayti on tigi mara feere contrôle gol. L'essentiel ko e goonga on yaltu quoi. Pour l'instant, on tigi wata darnaade fii contrôle gol. Est-ce que hettay hakke mum ou pas? On tigi balance ay tout. Voilà, parce que malheureusement, organisation alaa quoi. Siɗa faala moƴƴinde mbuuɗi ɗo jooni. A wawa ñande ko en jotto enen ɗo ɗuman. Yewten fii mum kadi. Waɗen licence mum, a heɓa mbuuɗi. On paykun ɗon no jogii sarlon. Kala traduire créole, ko voix makko won ton ka ChatGPT. Min ɓaami jitoy ɗum on tan mi hoolaaki koy. Ya anndi min kadi mi wujjaama, jento CNN ɓaawo mi jonnante musique. Boɗon, bo, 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 bo. Anndi ti on? Oɗo mi anndaa mo. Ka journal CNN, mawɗo ko min jonnanno ɓe min tigi sans licence. Ah oui. Non, portoɓe ko portoɓe kamɓe ɓe wujja ɓe huuɗoraani. Porton e ɓe ɓaleeɓe Afrique, kala ko ɓe hawri tawi no wondi e nafa, ɓe wippoto. Anndi enen en créé e bus no ɓayti jama men o sutenata en. Laaworto en directement. A fuɗɗoto huunde ɗo. Anndi ko ɗum goy, anndi ko waɗi kon, enen en hoolaa yimɓe men, hoolaaki yimɓe men, ɓe no waawi huutorde. En adda ɗo, en adda ɗo. En waɗino doute, doute on ɗuuɗino ga, a hoolaaki. Anndi yimɓe men ɓen, yimɓe men sutenata en. Ɗa ɗo tun an tigi a inni ɗum ɗo depuis 20 ans eɗa wolde ɗum, kono yimɓe ɓen hettaako ma, jaɓata. Ina Allah waɗi paykun kun ari ɗo, ko o seeɗiti. Voilà. Ko ina kanko kadi jooni mo nande ko mi nanayno ko. Voilà, c'est ça. Mawɗo, mi jooɗino ñande go mi lanndi hoore am, ko min tun nanta ɗum ɗo, ka ko mon woni ɗum ɗo. Mi tawi ɗum ɗo, ñande go goɗɗo wolo wi mi talan no ɓuri jannguɗo. Ko ɗum tun mi jaabino. Min kono anndi noon, huunde fof hootay ka jeyɗo on, sakkitora e hootugol. Donc, ko ɗon on principe ɗo watten hakkille men, hara en décourageaki, parce que ɓooya ma ɗum yaawa, ko yalti e ma kon, hootay ka ma. No waawi noon wonde hara ɓooyay, kono sakkitoray hootugol. Donc, ça va. E Min ko on principe ɗon mi watta ka lan, hay si mi heɓi idée ni, mi lanci idée on, mi calculta honto yurtoyta. Parce que ɗan andi ko loi naturel, ko loi o univers ɗo. Tagge fof ngon ko no windora. Hunde fof hootay ka mum. A andi min portoɓe, min yawi waɗugol musique, min jotto balɗe ɗiɗi hara ɓe windude. Mawɗo min noon, si Allah, ko Allah waɗiri han ko mi jooɗi ko no mi ƴettiri premier on, so mi ɓanti on nde mi yiya bindi ɗin dow ga. Ɓe landoto lan kono no mi warata ɗon no mi addorta kaydi. Mi ɗumanta fof mi jooɗaki hande kadi mi ƴetti kaydi min no mi windu texte. No gasa mi yima goɗɗum ha mi bloka nokku goo mi jooɗo. Mi miɗo ñalande si bloka ɗon iwi nde wotera lan ni. No, andi jama on, no aywa kam men ɗo. Ay, say ɓe créé ɓe wano, sa ƴetti par exemple o musique afrobeat mo nanta ɗo. Ko culture pullo en réalité. Kono a yii ɓe to ley to ɓe jatti ɗum hande, ɓe faami kinno culture maɓɓe. Pourtant sa ndaari gami ɗin, ina gami leƴƴi ɓaleeji ɗin no, ko gami fulɓe ɓen no. Koko inte afrobeat, ɗi style de danse ji, koko inte afrobeat, ko gami fulɓe ɓen no. Afrique fop ko pullo mari morgol. Ɓe na Fulani braid. Voilà. Kono ayi hande ɓe haloray ɗum, ɓe faminkin, ɓe salore ko nisude on complètement. Et pourtant hara, ko pellet ko culture men en fait. Ko gami men, ko culture men, ko façon yimugol men. E kono ɓe ƴetta ɓe halora. Ni no wawa Guinée ni hande, Guinée hande ɓe ƴetti leppi on, ɓe wattimo patrimoine national. Joni kamɓe ɓe ƴetta ɓe ɓorno leppi on, ɓe reconnaissata pullo on. Ɓe faminkinno ke ko patrimoine pullo on fof. A faami, a faami. Ay ko ƴoyre jattugol, ɓe ƴetta culture goto, leñol gotol, ɓe jatta culture leñol ngol, ɓe watta patrimoine leydi ndin fof. Joni yimɓe ndin fof hande haloray ɗum ɗon, hara reconnaissata jeyɗo on. Ɓe na ɓe mamaya. Ɓe ni ko kamɓe jeyi mamaya. Min ni E pourtant mamaya on kamɓe tigi ɗum ko Masina yalti, ko gami fulɓe. Donc andi ko ni ɓe wujjirta. Woni ko ɓalen, woni ko portoɓe, fof ko wuyɓe. Ɓe fof ko wuyɓe. Ɓe créé, andi, Allah barkinali bonɗo. Bonɗo, o heɓata, ko moƴƴini o barkata. Ok, Lamine. Oui. Joni mi gayni ɗo. Toso. A jarama, merci beaucoup. Mi ara ɗon e ɗen balɗe ɗo, soma ngara ɗon, no mi yaha ɗon ɗaɓɓitugol cuuɗi am ɗi mi marno. Ok, joni onon wonɓe leyga ɓen, so wawi ɓadande ɗo kadoji seeɗa, au moins kadoji maɓɓe on ɓeydo seeɗa. Et puis, wano, voilà, weltaneɓe seeɗa ka, onon wonɓe heɗade leyga ɓen, ka onon ko argol ɗo tun. Addane ɓe kadoji seeɗa ka. No. O jama men no yori jungo. Ye. No. Ɗandi ko fulɓe ɓen, ɗandi no ɓe nata jama pullo Sierra Leone. Ko pullo woni o ɓe na money country, leydi jawdi. Andi ko min ɗiɗo jooɗi ɗon, ko mbuɗ tun. Ɓe landoto ma bokkiti to. Ɓe hawde ko fulɓe. Waɗen ɗo ɓe ɓay ko en ka sabi min tigi min abanan. Parce que min tigi la wolde ɗo, sabu mi ndaar ɗo si mi la mari pièce ji. Ok. Ok. Ɓe samedi, mi Haray ko miɗo weltanima, miɗo wernuma, ɗa andi ana en ɗiɗo gila fuɗɗiɗen ko ni. Yes. No wawa an e Brolin ni, no wawa Brolin ni, mi e Brolin gila min fuɗɗi. Hanki min yiiduno, min yowondiri moƴƴa, min yowondiri moƴƴa, min yewti en ni e grand a bugi kala wi mi Brolin. Grand ma no ɓuttini seeɗa. Aya, Mamadou no siifude ni mo jala toon nande. Miɗo reeni ka, Mamadou. Mi jonnal no tun attention o, mi yiino mo neeɓi. A yiɗo mo ka. Arena woɓɓe no windande ga poro, woɗe wola tun poro para. Ayo ɓe seeku. Grand Lamine, ande mi yuma joni mi naata e yewte ñande go kadi. Cool, ok? Ok, ça roule, ça roule, way, jarama. No, oɗo noon ko ɗumannagol mo go, Lamine ɗa wadde golle moƴƴe, min mi fuɗno, min ñande mi jentinoma tun parak, min ni hop, oɗo no andi ko mi andi kon. Min oɗo si mo feeti, menen ɗiɗo ko nokku ngotu men ñawnde. No, min mi yiwno tun, mi yiinoma tun, min ni, ay, min ni oɗo mi jentimo, mi yimo naɓa, mi naatuɗa Grèce, mi naati ɗuma. Ko ɗon mi andi. Andi ñande ko konto mi faala yen yewtu Lamine. Ko fika aadaɗo tage ɗon. Andi tage fu ko système tageegu ngun e pullo on, no yaadi e système Anunnaki traditionnel on yaada e Qur'an on. Mi faamaali ɗin ɗa? Ɗa andi ko taga on ada tageɗo ɗon taw. Histoire tageefu on e pullo, ka pullo on. Ka men, ɗa andi yata e Qur'an. Andi a tageefu mo Alqur'ana woli fii mo, ɗum ɗo hina tageefu atingon. Ko ɗon yimɓe ɓen kañum ukkindiri. Nde ɓe na Adama, Adama ina kiɗɗo, Adama ina kanko ata tageede. Adama ko taga hari yimɓe goo no woodi déjà. Ayi, enen noon système tageefu ko sifiɗen fii mum ngon, ko ngol ɗon civilisation ji ancien ɗin fof sifi fii mum. Woofoonde atin nden. Min ko mi anndi ɗa, ko ɓe premier on, mbay ɓe moƴƴini oya, min mi jenti, mi yettike ma, mi heɗoto. Oya on tawi wata daraade, ɓeni wata daraade, ɓe ɗumanni. Ɓe moƴƴini haa ɓe no, joti mi ñaami non o bee boyta, ɓe walliri ma ɗum ɗon. Ɗa faala lanɗo fulɓe boy, ko ɗum ɗi piiji ɗo woni fulɓe wolta. Anndi diina kam ɓe jiiɓindiri piiji ɗin bus faamugol Alqur'an on sano jiiɓondiri fewndo ɗo yimɓe ɓen faama. Mais ka Alqur'ana, sa janngi Alqur'ana ni, Allah meeɗa wi'ude toon ke Adama woni ataaɗo tageede. Non, non, non. Adama ko halifaajo, ko lanɗo moƴƴina. Ko goɗɗo laamotooɗo, mais sa innama moƴƴini ɗo lanɗo, haray no woodi laameteeɓe. Jooni, saɓɓo noon jooni, si tawi noon ko aljanna tu wonno, ɓay ɓe raɗama, kon to raɗota goɗɗo si place goo alaa, kon to yahata. Voilà. Déjà, il y a problème. Et puis, dernièrement ɗo, anndi ko inte aljanna, ko o Europe ɗo, e o monde ko inte tartarien, o ancien monde ko ɗum inte aljanna. Aljanna ena burure ka kulle wooduno. Non, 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 non. Ko o Europe avant annon halkeede, o Europe ko ɗi cuuɗi ɗi yiyata kiɗɗi, ɗiɗi porto fami kinnotoɗo hannde kañum ɗiɗi. Ko aduna ɗo wonno aljanna on, hari cuuɗi ɗi ñawnda e neɗɗo, hari goɗɗo nawnata e o aduna ɗo. Europe ka wonɗen ɗo, Europe en 1800, sa ndaari image ɗin 1800 ɓaawo ɗo, hari cuuɗi ɗin no moƴƴinira noon, goɗɗo nawnata nder ton, goɗɗo beebata kadi. Hari cuuɗi ɗi mara duusu. O jonna mi ɗo mi yewta, ɗa anndi porto, pullo no inata mbileejo ka men, haala goo no woodi. Anna. Mbileejo ko Ko ñawndaajo, ñawndayɗo. Ar na karam ko de. Anndi haala toon no woodi, ara ka, si yewti ka lekkeele ɓale. Mi annda, yejjiti aray. Umar ɗa anndi? Nduru ka. Ko ndureejo. Ko ndureejo. Heewi kadi almanɓe ɓe nginnata mo. A jooni Honno almanɓe wiyata? Droïde. Ah, druide, ii, druide noon ko ndurowo ko, ɗum ɗo mi hollirinno ka. Anndi ɓen druide ɓe, ko ɓen saakiti, ko inete christianisme, c'est-à-dire que ganndal Annabi Isa ngal Europe ɗo. Ko e nder ɓen hari no woodi groupe ineteeɗo Fillide. Fillide noon ko fillotooɓe. Ko ɓen janni Europe de l'Ouest ɗo, ko inete laawol Annabi Isa. Ɗa anndi noon kam won kan ɗon, ɗa anndi ɗum no woodi haa jooni. Honno? Ɗum haa hannde ɓe innata fidla. Fidla? Ko jottoɗo fija guitare, fillo piiji. Ah, ok, voilà. Ɓeeɗa kadi har ko fillotooɓe. Les fillides, ko noon ɓe noddiraynooɓe. Ɓeeɗo noon hollirke druide on. On ɗo fillotooɗon ko wanno ko. E yawno ɗa o maayi ɗa o yalti ɗo ɗiɗi ɗa o filla ɗo. Ko ɓen naadi diina e nder Europe ɗo. Europe ɗo no wano France ɗo haa Angleterre ɗuma ko innetenooɓe les Gaël. Gaël noon ko Gaël. Ɓe inneɓe les Gallo. Gallo ko Gallooɓe. Non, ɗo an a gayni mawɗo. Après, min anndi. Jaaraama, merci. Awa, onon dow ga, wa, merci, an Toso. Ouais. Ouais. Ok, merci bien, grand. Ara en nettoniri kadi ñande goo, ouais. Ok, ça roule. Comment on appelle? Hein? Huunde wootere. Mi haalani tun yimɓe men ɓen. Surtout wano enen kay wuɗen ton. 99% population men on. Kamɓe ko ɓe anndi aduna on no fuɗɗi ko ɓay ɓe ka deftere fontanoo wollaaɓe. Kamɓe ko ɗon ɓe anndi. Ko hedditi ko hari aduna alaa. Problème on anndi ko hay nden deftere woni ɓe annda en fait. Ɓe alaa nde janngude clairement. Parce que ɗe defte ɗe ɗe janngeten ɗo hannde hannde, en alaa ɗe janngude tigi. Sina ɗum won ko ko mi wolɗo innugol Adama ena kanko ata tageede. Ɗum ɗon c'est clair. Sa janngi Alqur'an on a yiyay ɗum windi clairement. Allah ko wi ko inni ko halifa moƴƴini. Yo, si mi yahi Gine, min mi moƴƴina e lanɗo Gine. Ara, ça veut pas dire que ina kanko woni atiiɗo. Ça veut dire que ko kanko no woodi laameteeɓe. Sa moƴƴina e lanɗo, ara no woodi laameteeɓe. Ko Allah inni ko mi moƴƴina e laamotooɗo, lontotooɗo laamo quoi. A faami? Ina atiiɗo tageede on. Non, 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 non. Et puis kadi leñol Adama ngol ngo woola fii makko ka Alqur'an. Leñol Bani Israël on no woola feere. Leñol Annabi Ibrahima ngol no wola feere. Kono yimɓe ɓen okkindiri ɗum fof no sikkude ko yimɓe gootum. Non, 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 non. Allah no ñaaɗani Bani Israila feere. Mo woli fii maɓɓe feere. O inni ɓee ɗon o ɓurni ɓe. Mais ɓen hina iwdi Adama. Ay on Adamaajo ko ɓe portoɓe ɓe yiyata ɗo hannde. Ko ɓe woni on Adamaajo wolaaɗo fii mum ka Alqur'aana. Ko ɓe moƴƴina fii yo hoɗitu aduna on, ko ɓaawo ko aduna on fitta. On ɓeyngu Adama inteeɗo Ève ka Bible, ko ɓe rewɓe worɓe. Ko ɓe rewɓe worɓe waylitiiɓe wonti rewɓe, ko ɓe woni on Ève. Anndi ko ɗum sa janngi ka Bible, ɓe innake ɓe ƴettu Adamaajo on, ɓe opéri mo, o wonti Ève. Sa ƴetti ɓee ɗo hannde, ɓe innay ɓe waɗa opération, ɓe wonta debbo. A yii jaka ɓee rewɓe, ɓee lamɓe fof ko worɓe en fait. Yes. Ɓee rewɓe lamɓe ɓen fof jaka hannde découvrama ɓe fof e maɓɓe. Anndi ko ari ko fii Macron on ɗo fuɗɗora. Ɓayti Macron on ndaarama, ɓe tawi jaka yo ko gorko, ma haa jooni potooje makko ɗe no singi ɗum. Anndi ɓeyngu Macron kañum hay potooje ɗe ɓe taƴaali ɗe goy. Kono ɓee ɗo fof jaka, ɓee fof ko worɓe ni jaka. Ɓee ɗo fof ko worɓe, ko worɓe ni, ɓee fof ko worɓe. Ko ɓee ɗo non innetee Ève ka Bible. Ko ɓe woola fii mum. Anndi portoɓe ɓen ɗo ko moƴƴinaaɓe. Ɓaawo ko aduna on fitta. Anndi ɓayti aduna on halkaama, aduna on halkaama tel les années 1800 ɗo, 1700 fin 1800, goɗɗum ɗo ari, woɓɓe no inni wo ko ndiyan ari yoori ko innano ka Annabi Nuhu kon. En tout cas, goɗɗum lanci aduna on. Ko ɗum si tawi cuuɗi fof no iri. Anndi cuuɗi fof no iri. Ndaaru e pii kadi, ndaaru e construction ji ɗi, ndaari wano ɗum ɗo hen. Anndi fenno ɓe moƴƴinano ɗum ɗo hari, ɗum ɗo hari nani haaɗi, hari no woodi fello ɗo. No woodi, yeah. Ii, goɗɗo moƴƴinta sifa ɗum ɗo hara ko ɗo hatti ka. Jooni noon, ayi noon ɗo ngal damal ɗo, ayi damal ngal no wayi noon. Ayi damal ngal, ayi triangle on ka hoore damal. Ayi triangle on ɗo. Ayi triangle on ka hoore damal. O triangle ɗo, kon yiitata Europe ɗo. Cuuɗi Europe ɗo ɗin fof, hiɗi mari on triangle. Ko signature gooto, ko civilisation wi gooti mondial. Ino, on ko bida, ka jooɗi ɗo la rendi ko triangle ji tun mi rendi. Ayi jooni noon ɗo, ayi wano ɗum ɗo en 1893 hino no wawno ɗum ɗo ko Chicago. Ayi hannde ɓe fitti fof, ko statue ko tubaaki ɗo. Ko fii suuɗugol, ɓe fitti battane anna kiɗɗo on. Ayi ɗo, ɗum ɗo kadi ko 1906, hino no hoɗiranno, ɗum no didorino. Ɓe fitti fof. Jooni noon hay enen, enen wano enen Fuuta Jaloo, sifa ɗin piiji no woodi en fait. Ayi wano enen ɗo, ɗum ɗo ko tellen kayinte Sireya ɗon, ayi ko battane satooji ni. Kono de la même manière, ayi ɗo kadi, ɗe pammeeje. En fait, na pammeeje ni ko cuuɗi. Sifa ɗum no woodi Turquie, no woodi France, no woodi Russie, no woodi nokkeeli fof. Kono de la même manière, ɓe ga ɓe yejjiti hari, enen kadi ko noon yejjitirɗen. Jooni noon, ɓe portooɓe ɗo, en fait, ɓe ko moƴƴinaaɓe yo ar hoɗita. Ayi, ko moƴƴinaaɓe yo ar hoɗita. Dans les années 1800, har ɓe waɗa publicité ji, ɓe yeeya ɓiɓɓe. Ɓe ƴetti ɗo, ɓe ƴetti des centaines de milliers, ɓe naɓi kala pays porto mo nanta fii mum. Ɓe ƴetti toon seeɗa, ayi, har ɓe waɗa publicité pay koye, bobo yeeytetee koye. Ayi, ɓe waɗay ko ɓeynta kon, comme cuntuuji, ka ɓe moƴƴinta ɓikkoy heña. Ɓe moƴƴina ɓikkoy heña, ɓe naɓa. Jooni noon ɗo wano, ayi, wano ɗo. Entre 1930 et 1830, ayi ɗo 93 000 enfants ko yiitirani tun France ɗo. No hay ɗo, hay gooto anndaa on to iwri. Jooni, 425 000 naɓa Italie. Woɓɓe naɓa Australie, woɓɓe naɓa États-Unis. Jooni noon ɗum ɗo fof ko saakitaaɓe. Jooni noon ko ɓe woni ko inten ɗo hannde vrai français, vrai allemand, vrai anglais, ko ɓe on en réalité. Parce que sa ƴetti ɗo, par exemple, 425 000, ɗa anndi haa dans les années 90 ɗo, hari debbo heɓay ɓiɓɓe hay wa njeɗɗo haa 10, mo anndu wonde 15. Hay Europe ga. Hay Europe ga hari ɓiɗɗo heɓay ɓiɓɓe, debbo heɓay ɓiɓɓe bus. Donc, entre 1800 et 1900, haa 1960 ɗo, ɗum ɗo multiplié par 100. C'est-à-dire que o 425 000 ɗo, fayda ara multiplié par 100. Donc, ko inte hannde lasili italien ko iwdi ɓee ɗo on. Lasili français en ko iwdi ɓe on. Anndi o, ko ina ɗo no abandonna, parce que ɓay ɓe moƴƴinii ɓe, ɓe naatno ɓe e ɗuma ka onno, e ka ɓe janngata quoi. Ɓe naatno ɓe ka ɓe jannata ɓe. Ɓe naatno ɓe ka ɓe jannata ɓe, e ko wayi centre ji quoi, ko pensionnat, voilà. Ɓe naatno ɓe pensionnat ji fii formugol ɓe. Jooni noon, ɗin pensionnat ji ɗon, si ɓe yalti, ɓe janna ɓe honno ɓornorte, honno wolirte, honno wuurirte, honno ñaamirte. Ɓay no ɓe gayni ɓe, ɓe saakiti ɓe. Ko ɗum wano France ɗo, portooɓe bus innayke maama mum, ɓe wata remontude ɓuri six génération. Ɓe wata remontude. E ile sa calcule six génération ko tele 1800 tomboyta. Tele 1800 hara ɓe anndaa ko honto ɓe nayi tun on maamaajo maɓɓe ɗon, manta manta maama maɓɓe. Ko ni tun o yitirano e nder suudu, ma ɗum o yitirano hoore laawol, tawi o anndaa honto o iwri, o anndaa honto o fokkiti. A yii? Kono anndi naɓaaɓe Afrik ɓen, ɓen kañum, ɓe moƴƴinɓe, ɓe jannaali ɓe hay fus, tawi no wiyete wa mummunteeji, anndaa ko ñaamete, anndaa goɗɗo surrete, anndaa goɗɗo loototo, anndaa goɗɗo ñaamata goɗɗo, anndaa goɗɗo waaldata e ben mum, waaldata e neene mum, tu vois non? Ɓe ƴetti ɗum tun, no wayi mummunteeji, ɓe bugi Afrik. Ko ɗum woni o ɓale ko yiyata Afrik. Majorité on ko iwdi ɓen on. Ko ɗum waɗi haa hannde a yiya ɓe ñaama yimɓe, hara ɓe yiyata ko woni problème on quoi. Sa anndi ɓe ɗum, ko honno ñaamirton neɗɗo, hara kamɓe ɓe etoni. Ɓe alaama e faamude quoi, ɓe sikkay, bon, ɓe yiyata problème on en fait. Et puis kadi sa ndaari ɓe haa hannde a yiyay hara ɓe mari mbaadiiji, sifaaji bonɗi. Sifaaji maɓɓe ɗin hara ɗi kaani, ndaar tun, ndaar tun sifaaji maɓɓe ɗin. Ayi, no fecci pecce bizarre ji, hara ɓe hulɓini, ina yimɓe. Et puis hara ɓe fotondira. Wala min, mbaɗa mi accu, mbaɗa mi juppa mi ara. Mbaɗa feere wala. Ok, ça roule. Jooni noon, ko ɓen on ari Europe, ko ɓen on adda Europe ɗo, fii yo hoccu Europe ɗo, hebbintinna. O yii. Jooni ɓen ko ɓen on adda Europe ɗo fii yo hebbintin. Ko ɗum waɗi si haa dans les années 1900 ɗo, ayi har ɓe ɓornataako. Haa dans les années 1900 ɗo har ɓe ɓornataako. O yii ko guri ɓe ɓornorto. E hille wo conci guri, ɗum lannino depuis 4000 ans, 40 000 ans avant hannde, 40 000 ans. Kono kamɓe haa dans les années 1900 ɗo, hari ɓe ɓornoto guri. Kadi fa, ça va, hari goɗɗo no arno wola ɗo fii allemand e français on, kono a raali au bon moment. Hari goɗɗo no expliquude ɗo relation entre allemand et puis français. Taw feƴƴino déjà. Jooni noon o ɓale ko yoton, o ɓale ko yoton buus, ko noon ko moƴƴinaaɓe en fait, ko moƴƴinaaɓe en accéléré. Parce que ɗum noon moƴƴina, ɓe moƴƴini chinois ɓe go en accéléré, ɓe moƴƴini indien ɓe go en accéléré, ɓe moƴƴini porto ɓe go en accéléré. Jooni noon ɓe yiɗi ɓe feni histoire on. Ɓe feni taarika on. Anndi ɓe nayi ɗo wano ɓe na Empire romain. Anndi ɓe na ko ɗi cuuɗi ɗo woni cuuɗi Empire romain. Ɓe na ko ɗi cuuɗi ɗo woni cuuɗi Empire romain, au temps de l'Empire romain, honto kadi? O yi sifa ɗum ɗo e ɓe na kon ɗo ni cuuɗi Empire romain ɗi wawno ka, ɓe na kon ɗo wonno Empire romain. Et pourtant, sa ƴetti ɗo, wano France ɗo, par exemple, en 1893, ino, ko cuuɗi gootum ɗum. Ɗum ɗo ko Chicago, ko 1893, Chicago, hein. Ko ɗum ɗo woni Empire romain o, en fait. Ayi, en fait, hari empire, hari civilisation anna on, ko gooto anna on fop. Hari alaa innugol ɗo ma ɗa, ayi, hino cuuɗi ɗi, ɗum ɗo fop harno maha déjà. Ko ɓay no laamino, enen noon fulɓe ɓen, hiɗen tawano e laaminooɓe waɗuno. Ko ɗum waɗi si tawi ko enen tun hannde wona e juɗeede ƴakke. Hay gooto nanta no woola. Parce que ɓe woola ɗo ko woni e waɗde Moyen-Orient ɗo, yimɓe fof no wulla. Kono ko woni e waɗde Burkina e Mali kono ɓuri ɗum. Parce que ton ko ton tuyata ɓe ƴetta boobo ɓe naada ɓe ɗuma, wasi tawi ko be'i. Ɓe ara ɓe ƴakka ɓe ni. Ko enen tun woni sibisu ɗum hannde. Hay ɓe wonɓe Moyen-Orient to alaa sibisude ɗum. Kono a yiyan noon fof no deƴƴi. Parce que ɓayde ɓe wayliti an noon, ɓurnooɓe tiiɗde ɓe watta, ko ɓe ɓuri wontude ley. Ko ɓe ɗon woni jonnaaka droit hay fus ko annda ɗum. Ɗum noon ko enen. En mara potoro ko wona ɗen sibisu, ko wonɗen sibisude ka anna ɗo ko. En mara potoro. Ko ko yenan toon ɗo ɓe no waɗa ɗo ɓe nayi palle, ko ko woni waɗde Palestine ɗum. Ɗum par rapport e ko wonɗen subise kon ko sama kala. Parce que enen ndaare ɗum, yeey ndaaron ka lien an bio lawa ɗo lien. O yehi vidéo ji ɗi. Ko ɓe woni e guerre Burkina e Mali e leyɗe ɓaleeɓe ɓen ɗo. Ɓe yaha hay koko ɓe waɗi Tchad ɗo dernièrement ɗo. Hein? Ɗum hay to ɓe suusata, hay Palestine to ɓe suusata waɗde ɗum. Feƴƴa. Hay toon o yiyata ɓe waɗa ɗin piiji feƴƴa. Ko parce que fiyo nu hari ɗen tawa e laamiiɓe o aduna en réalité. Ko ɗum ɓe wayliti complètement, enen on ɓe ñoƴƴi en complètement, ɓe décidi que enen koye muleteeɓe. Ko ɗum noon kadi ko enen annabaaɓe ɓen fof koye men yalti. E fayda jooma gandal je lasiri ɗen fof, sa calculi a jasi tun a yiita en mbawto. Ko si tawi yawa e si tawi ɓooye, kono a yiitay en. On faami? Ay, voilà, donc ko ɗum won ɗo en fait. Le problème c'est ça. Kono histoire an non no darri hoore en fait. Histoire an non no darri hoore. Ko ɓe jiiɓiti en, ko ɓe non, ɓen non ko ɓen woni ɓaleeɓe ɓen. Ɓen iwri Caucase, ko ɓen woni ɓaleeɓe ɓen tigiri. Ɓale ɓen noon e men no wayi tu wa sorte de baaba gootoɓe en fait. Ɓale on tigiri ɗo baaba gootoɓe men. Andi Habila e Kabila hari ko ɓe baaba gooto en vrai. Oɗa noon Allah waɗal mo barke. Et pourtant himo dari, himo tafi, himo mo ñeeñi. Andi o ɓale tigiri, ɓale on tigiri harna roboji ɗin, harna ko moƴƴina kon. Andi ko moƴƴina kon, a yi'ay ɓe tun haray mara hakkil. Ndaare wano vrai maninka, wano maninkaɓe goo, de yewton a taway hakkil kin accéléra. On tigi on taway oy, o yedda e maɓɓe, mais a sikkay tun haray cerveau on fonctionne ta. Mais no woodi vrai ɓe maɓɓe tigi, tigi, tigi. Ɓe ɗon haray ɓe hakkil kino ɗon. Ko woni, Allah waɗa, Allah barkina ko kala ko ɓe watta. Kala ko ɓe waɗi, yultata. Kala ko ɓe waɗi, yultata. Kala ko ɓe waɗi, yultata. Pullo on tigi tigiri, hino barkina kala ka memi. Kala ka pullo tigiri naati, o yiyay barki no jokka. Ah oui, ɗum noon c'est obligé. Kamɓe noon hiɓe andi ɗum. Ko ɗum waɗi toujours ɓe homoda e rewɓe fulɓe. Ɓe ɗaɓɓa, hay rewɓe maɓɓe ɓe ngayano ɗaɓɓa ɓiɗɗo pullo. Rewɓe maɓɓe ɓen, ay ɓe wonda e gorko pullo fiya, fiya, fiya to heɓugol ɓiɗɗo. Si ɓe ɓiɓɓu ɗon, ɓe suuɗoda e ɓiɗɗo on complètement. Sa ƴetti ɗo hannde Sénégal ɗo e Côte d'Ivoire ɗo, wano Diallo boutique, ɓe marton ɓikkoy bus koye ɓe annda honto wontiri. Parce que rewɓe maɓɓe no anndi ɗum. Ɓe ɗaɓɓa ƴiiƴam pullo, ɓe ƴaɓɓira ƴiiƴam pullo. De la même manière o dogon, ɓe yara ƴiiƴam pullo. Kamɓe ɗiya leƴƴi luttuɗi, hay ɓe ƴakkata fulɓe ɓen. Kono ɓe ɗaɓɓa ƴiiƴam pullo quand même. Ko enen ɓe woli fii mum, ko ɓen ta Zezi. Zezi ɓen na ɓe yara mo ƴiiƴam, na ɓe ƴammo tew on, ko enen. E ko ɗum dogon ɓen o bambaranko o muusi, ko ɗum ɓe seediti. Ɓen ni wo ƴiiƴam, wo tew pullo, sa ñaami jonnete hakkil. Kamɓe ti ɓe wollu. Sa ƴetti tew pullo a waɗi hoore ma, dandete piiji bus. Ɓe sori maɓɓe fof ƴetta e kuccoyte, kolloy fureji fulɓe. Ma ɗum ƴiye fulɓe, ɓe baka e hoore maɓɓe. Si ɓe yaha gere. Parce que adday haran wodi, haran mari puissance quoi. Andi ko ƴiƴa laaɓuɗam. Andi wano ɓe gaynaakoɓe ɓe yiya ton ko yimɓe laaɓɓe. No wuuri ni tun ka burure, no jokki nayi. Ala wonɗo, ala laaɓuɗo hayoyti ɓen. Ala laaɓuɗo, parce que ko yimɓe ɓe wujjata. Eno jokki nakkoye mum. Natta e suudu sakko na bonnana goɗɗo. Hein? Hay fus bonnata. Gon ko laaɓuɓe net, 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 net. Ɓen noon ƴiƴam mum no wondi e puissance tellement. Ko ɓen wonɓe yananta ɓe wara ɓe dekka. Faami? Ko ɗum si joɗani en Afrique ɗo. Kamɓe ɓe andi, vrai ɓe maɓɓe tigi tigi ko Kabila tigiri. Kanko mo andi ke barke Allah kin kay koye Kabila waɗi, koye Kabila kay no andi koye Kabila Allah waɗi barke mum ki. Joni noon kanko mo huɗa. Kala ko tippi kanko tun, Allah bonna e fii ɗon few. Ko ɗum so yehi ka fulawaji Afrique ɗo, ka pullo ngala ton. Ka battande pullo ala ton. Ara e fulawa koye tun ƴenjoɗa. An tigi fa Allah dugude. Parce que haray, si ko waɗi façon. A ndaara mbaadiji maɓɓe ɗin. Si ɓe jillodaaki e men, haray a ndaarata ko. Parce que goɗɗo no kaana hara mo mari miire laaɗo. Kono kamɓe hara non seulement ɓe kaani, mais hara ɓe hulɓini kadi. A yi'ay ɓe tun ƴenjoɗa, ɓernde ma ɗe maƴa. Anda ko criminel ɓe. Parce que ko ɗum Allah wi'i, Kabila kay, o jokkintinno mo kuddi e maande. Ta kala yi'uɗo mo anda e moƴƴa. Ko kaanaru ngun e luuri ndin e miri bonɗo on. Ko ɗum o ɓalew tigiri wondi. A yi'ay ɓe tun ƴenjoɗa. Si tawi ɓernde ma no laaɓi, sa fotti e ɓalum tigi tigi, hayno kuulorɗa ɓe, a faamay ke ɓeɗo, ina on niveau gooto. Ara ɓe hentaaki, parce que ko dekkoɓe tew yimɓe. A yi'ay ɓe tun anda ke ɗo, là, c'est pas bon. A yi'ay baadi maɓɓe, ta noon, woodi ko Allah waɗi noon. En fait, hina normal e goɗɗo hulɓinira noon, en fait, hina normal. On faami? Kamɓe noon, hiɓe andi ɗum. Ko ɗum waɗi so tawi ɓe cukki jillodagol e men. Ko ɗum kadi ɓe suusata nande iɗen faala sortade e maɓɓe. Laara ɗo fulɓe wasolon, ɓe gayni ɓe halkude. E jillagol, bone ma ala e jillagol, ɓe jilli ɓe fop. Ɓe jilli ɓe complètement. Haɓɓiti ɓe ɗanninayi fi maɓɓe. Kamɓe ɓe andi ko enen woni hombo. Kono andi no wawi baaba gotoɓe, en fait, à la base. Parce que robot ji ɗi no ton, moƴƴinaɓe ɓeɗon sa yiɓe tun famay goyo. Parce que hakkille maɓɓe ɗe yawa. Ndaare o ɓale bus. Andi sa anda sikke ko sabu ko ɓe ñamata kon, sabu no ɓe wurta non, kono ɓale on tigi, ɓale on bus, a tawa hakkille mum ɗe yawa no ralenti. Si min hay ɗo mi fotta e ɓale ɓe go. Mais sa nani no ɓe yewtirta comportement ji ɗi, tawi non. A miijoto essaie o ɗo mo selli quoi. Kono no woodi vrai, vrai ɓen tigi tigi, ɓen ko kaabila tigi, ɓen hakkil mum no weli vrai. Ɓe ƴoƴi kadi ɓe boni vrai. Ko woni, ɓe faalaaka feewude. Ɗum ɗon ɓe, ils s'en fout de ça. Ii. Ɓe yiɗaa kadi diina ko inte Islam, ɓe suusataa diina few. Voilà. Kamɓe noon ka ɓe yii pullo wo, ɓe anndi onon ko cible maɓɓe. Ko ɓen jokki ɗi piiji ko wi'oton bonɗi. E ɗi leƴƴi dartiɗi en wonɗi contre men fof, a tawi ɓen won tigi no nder ton. Kono ɓen won tigi ɓe yaltata. Wonde sa renaaki, ɓe faaminkinto ko weldi. Hay ɓe infiltré en goy. No woɗɗo yimɓe ɓe yi'oton hara no jogii innde Ba, innde Sow, innde Bari, innde Jallo, Balde, hara ko ɓen on. Sa ndaari ɓe annday. Baadiiji maɓɓe ɗin haray no anndi to. Ina yankiniiɓe, ndaare, ay wano ɓen, wano mawɗo ko no inte makko ba, ay no ɓe, no woni e seenoraade. O se ɓe ƴetti ɓe ustaasiiɓe kamen, o yi so ustaasiiɓen kamen no nde dari, jamais ɓe ugginorani, ɓe yankinortani. Ustaasiiɓen haray toujours no feewi, haray ko a modni. Parce que buuse ustaasi on ko ɓale, en fait. Hina fulɓe. Buuse ustaasi on ko ɓale. Parce que wahabiya ko diina ɓale, en fait. Hina diina pullo. Hina islam woni, hina julɗo. Wahabiya hina julɗo. Wahabiya no jokki diina, kono noon ko diina kamɓe toon anndi, ko diina wahabiya maɓɓe kan. Kono hina islam ɓe jokki. Oui, oui. Wahabiya hina islam, ah. Wahabiya hina islam. Diina maɓɓe kan ko hoore hadis ɓe fempi kan. Mais islam on tigi o yino ko ɗum ɗo inte jokkuɗo islam. Ay o nde yankinaare ni, o yino mawɓe woni e seenoraade ni, ko islam ni. Ndaare, ko islam ni. Ko nde yankinaare ɗo, ko ɗum woni on soumission e Allah. Neɗɗo waɗɗo doyi. Mais sa ƴetti wahabiya, wahabiya jamais no turanno ma ni. Wahabiya son fotti, a sikka, sanaka, a sikka ɓe bentoto ma jooni. Parce que ko, déjà ko ɓe kuulo ma, et puis buse maɓɓe sa janngay karaté sa. Sa fijiri ɓe beebine. Ah oui, wahabiya on, il blague pas, hein. Allah marɗo sa image ka wahabiya dari. Wahabiya on sa ndaari darnde mum tun ko anday ina ɓe mokko ba. Ko anndi ko ɗum wanno vidéo mi inni wahabiya wona mokko ba. Parce que hay ka ɗuma may, hay ka darnde maɓɓe a tawa ina mokko ba, ina darnde mokko ba quoi, ɓe mara posture ko inte mokko ba. Oy wahabiya no darata, oy wahabiya on, wahabiya, oy darnde wahabiya no feewiri. Wahabiya yankinaaki, oy no ɓe darorta. Kamɓe ara ɗum ɓe kuuli ma ni. Ko posture ɓale ni, ko darnde ɓale. Na darnde pullo ni. Ko façon posture ɓale ni. Na posture pullo ni. Pullo no yankini. Oy no ɓe darorta. Ka yiwɗo ɓe wara, ɓe wara, ɓe war ma face to face. Ɓe yankinaaki. Affaire on no ɗuman ni, no, bon, no compliqué peut-être un peu faamugol, mais halen seulement, ça va sortir un peu, un peu. Mais ko ɗum waɗi so tawi o wahabiya heɓi doole ka ɓale on. Parce que ɓale bus no ukkiti e ɗum. Parce que ko diina ɓale en fait. Hina islam ni few. Ko ɗuman ko hadisaaji. Ɓe ƴetti diina maɓɓe fenaande kam ɓe ukki, ɓe moƴƴini hadisi, ko ɓenta hadis. Hadis, Nelaaɗo tawaaka, Nelaaɗo wolaali hadisa. Abu Hurayra wolaali, windaali hadisa. Omar windaali hadisa, Usman windaali hadisa. Wondunooɓe e Nelaaɗo hay gooto windaali hadisa. Kamɓe tun anndi ka yaltinoy ɗum. Te yaltinɓe ɓen fop ko Kazi wi. Ko hakkunde ko inte mer Noire e mer Caspienne, ko ɗon ɓe hoɗno. Hadisaaji ɗin fof ko toon iwri, ka inte Ouzbékistan ɗo. Oy ka inte Ouzbékistan ɗo, ko ɗon ɓale woni. Oya hito no woodi kama ɗum, vrai, vrai. Kono innete déjà, Prince. Hito no woodi kama e toon, vrai, vrai, mi anndaa ko Ko gonga, ya, hari mi anndaa la ƴetti la, honno? Ouais, ça va. Hannde kadi ɗa yanani men ɗo. Non, mi yana, non, en particulier, ɗum mara, mais ɗum, maintenant, on a dépassé ça maintenant. Maintenant, là, on parle de façon générale, la famille. Ɗo joni ko problème ji mondial mi woni e mum. Ina problème ji affaire maninka, non. Ça, c'est des petits problèmes, on a dépassé ça maintenant. Ouais. A yiɗo, o yiɗo hindo ka inte mer no, ko ɗo ngo maayo ɗo inte mer Caspienne, mer ha en. Ko ɗo maayo, ngo maayo ɗo inte mer Noire. On faami? Ko ɗo no woni Caucase. Kun hakkunde on ɗo. Ko ɗo non Bukhari en iwi, ko ɗo Muslim en iwi. Ɓe ari ha Makka ga ɓe windi defte hadis. Ina Arabe ɓe jeyaka ton. On faami? Ko ɓe windi ɗum kadi ko ɓaawo duuɓi 200 ɓaawo Nelaaɗo. Kamɓe tun fefi hoore penaale few. Ɓen na Bukhari no wooli, ɓen na kay honno de Abu Hurayra no wooli. Muslim no, ɓen na kadi Omar no wooli. Salman no wooli. Usman no wooli. Ko fenaande. Ko fenaande. Ɓe artu ɓe fefini. Ko diina maɓɓe kan non ɓe ƴetti ɓe ukki ka nder hadisaaji. Andi wano o Yahudu. Andi o Yahudu ɓen ne ko Tawrata ɓe jokki. E ille ɓe Yahudi ɓe portoɓe ɓe yiyata ɗo hannde ɓe na Tawrata jokki. Ko deftere nde ɓe inta Talmud. Ko deftere Talmud nden kamɓe ɓe jokki. Hina ko inte Tawrata nden de. Kono sa anda sika ko Tawrata nden ɓe jokki. E ille na nden ɓe jokki. Oui, Prince, lan jokki, lan jentima, Prince. Prince. Prince, hiɗa ɗo ou pas? Hari micro ma on waɗi mutant. Yanki, t'es là? Oui, Lamine, ko noy? Ko mi Seydi Yanki, ko deuxième contact on ni. La jenti ma, la jenti on. Ah, ok, non, min mi ɗaw tun quoi, c'est par rapport o information mo ɗa jonnugol. Comment on dit ça, fii situation no feƴƴi ɗon kanna ɗo ni ni, ɗe guerre kon ɗe surtout ɗen ni ni. Pour moi, parce que ami waɗi live on hannde quoi, tu vois, no informugol, comment on dit ça, communauté men on. Parce que enen ɗo ɗen anndi ɗo la plupart e mum ɓen Occident ɗo hannde kadi, en woni sadaka hannde kadi. Parce que, voilà, ɓen wottude no gasa ko le ɗo, parce que si wulay non kay, si wuli ɓuri ni, laawol heɓotaako mawɗo. Donc, au moins, jonne information wonɓe ɓen quand même quoi. So wonɓe ɓen ka capital, ɓe fuɗɗito ko maamira maɓɓe accuno kon. Ay ka, ɓe fuɗɗito remugo rema ayna. Ay ka, parce que ɗo annano ni yaare ɗo ni ni. Ɗum ɗo ay guerre ɗen si tiiɗi tiiɗaali, mondialisation on changé woni. O système aduna on jama mo annduno on. Ɗum ɗo changé woni, c'est obligatoire. Ko ɗo surtout ɗen hannde kadi. Jooni noon, so tawi woni noon jooni mawɗo, ko tuma Chinois ɓe ma Indien ɓe ɓen remi o mawɗo, si woni pullo ñaama, anndi ara e maaya woni. Parce que si guerre waɗi ɗo jooni, port ji fof ko fermay ɗi. Est-ce que tu vois? Ɗum le ko danger molnaɗo noon. Parce que a nani, kaari no wakkili, ma kaari no darni, si c'est là, on tigi o haaru taw. Moi, je pense que ni ni, c'est important jama on tourna regard mum on. Quand même, ka fawaji ton, fuɗɗo investisugol, fuɗɗo au moins jokkutugol quoi, ko mawɓe ngo accuno kon. Tu vois, non? Pour moi, mais bon. Kono no marno ko mi wala quoi, je ne sais pas comment tu vois. Ok, ok, mi nanima. Prince, tu es là ou pas? Ce gars-là même là, est-ce qu'il est là? Bon, mi acciti on taw nan. Haray mi artoy après.